Bismillahi, en mballinoriima innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende heewnde huftinde aduna e laakhara. Arrahimi, joom yurmeende heeraniinde julɓe to laakhara. Wa sallallahu, Yalla jokku yurmeende, ala sayyidina, e koohoo men Muhammadin, innaaɗo nde innde. Wa alihi, Yalla jokku yurmeende e aaleeɓe hono sherifaaɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sahaabi, e sahaaba makko ɓe wonde zamaanu njiimo ngoonɗiniimo. Wa sallama, Yalla ɓeydan Rasulul Azam kisal sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdu, denndaangal jettooje lillahi ngoodanii Allah, Rabbil alamin, Allah neeɗo binnde ɗe, woni jeyɗo binnde ɗe. Wassalatu, yurmeende, wassalamu e kisal, ala sayyidina, yo wone koohoo men Muhammadin, innaaɗo nde ɗo innde, mo ngannduɗaa khatimin nabiyina, woni timmoode denndaangal annabaaɓe, wa imamil mursalin, o almaami denndaangal nelanooɓe, kanko heedi yeeso maɓɓe. Awwalu ma yajibu, arwande ko ene waɗɗo alal mukallafi, kellifaaɗo. Neɗɗo so yawati defeede ñaawooje, ture ɓe taw taw hade wiyeede wanni wattuni, adii waɗɗaade mo e hoore makko. Tasihu imani, ko sellitinde limanaagal makko, sattaade limanaagal makko. Ay ko jaɓre ma Allah nde, ƴeewa no jaɓirɗa Allah ni, sawi ko ni jaɓirte. Ngannda no jaɓirɗa ni ne selli, ko ni foti wonde. Ɗum noon ma cattoɗa, ma ƴeewtoɗa. Humma, so ɗum ɓenni noon, maarifatu ko anndude ma yuslihu bi, ko mo moƴƴinira ɗum, farda ayni, farilla toɗɗiiɗo mo. Farillaaji ngannduɗaa goɗɗo rondantaako ma ɗi. Ka baɗowo ɗi tan, aan hoore ma alaa baɗnoowo ma ɗi. Ngannda holno ɗi moƴƴirta, holko ɗi lamndi, holno ɗi peewrata. Ka ahkaami salaati, ko ene anndude ñaawooji juulde, sabi juulde ko fardu ayni. Wa ɗahaarati, anndude ñaawooje laaɓal, ɗum ko fardu ayni. Wa siyaami, anndude ñaawooje koorka, koorka ko fardu ayni. Wadde ene waɗɗi ma ngannda no koorka ma moƴƴirta e no bonirta, e no laaɓal ma moƴƴirta e no bonirta, juulde ma no moƴƴirta e no bonirta. Wa yajibu alayhi, ne waɗɗi neɗɗanke, an yuhafiza, nde o reynata, ala hududillahi, keeri Allah. Allah ne jogii keeri no keeri ngesa ni, ƴeew saɗa jabba wata yaltude, saɗa rema ƴeew wata yaltude keeri ɗi. Woni an yuhafiza, nde o reyna, ala hududillahi, keeri Allah. Wa yaqifa, o daaƴa, enda amri, ɗo yamiroore Allah haanni mo ɗo, wa nahyi, haare Allah ɗo haanni mo ɗo. Wa yatuuba ila Allah, o rutto fewde Allah subhanahu mo senaade woodani, qabla an yaskhada, ko adii nde Allah tikkata alayhi e makko. Allah noon tikkata ko jippingol lepte wiyetee, ko adii nde Allah jippinta lepte makko. Hano ɗon. Bismillahi, en ballinoriima innde Allah. Arrahmani, joom yurmeende heewde huftinde aduna e laakhara. Arrahimi, joom yurmeende heerniiɗo julɓe to laakhara. Wa sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, ala sayyidina, e koohoo men Muhammadin, innaaɗo nde ɗo innde. Wa ali, yo Allah jokku yurmeende e aaleeɓe Annabi sallallahu alayhi wa sallam, wa sahaabi, e sahaabaaɓe Annabi. Wa sallam, yo Allah hisnu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdu, denndaangal jettooje lillahi ngoodanii Allah, Rabbil alamin, Allah jeyɗo binnde. Wassalatu, yurmeende, wassalamu e kisal, ala sayyidina, yo wone koohoo men Muhammadin, innaaɗo nde ɗo innde. Muhammadu noon khatimin nabiyina, woni timmoode annabaaɓe, wa imamil mursalin, woni almaami nelanooɓe. Awwalu, arwande ma yajibu, ko ene waɗɗo, alal mukallafi, e dow kellifaaɗo defaaɗo ñaawooje, tasihu imani, ko sellinde limanaagal mum, sattaade limanaagal haa sella, ɗum ardii tawo. Thumma, so ɗum ɓenni, ma'rifatu, anndude, ma yuslihu bi, ko moƴƴitina ɗum, farda ayni, farilla toɗɗiiɗo mo. Farillaaji baɗɗiiɗi waɗi ngannda no ɗum moƴƴirta. Ka ahkaami salaati, ko ene anndude ñaawooje juulde, wa ɗahaarati, e ñaawooje laaɓal, wa siyaami, e ñaawooje koorka. Wa yajibu alayhi, ne waɗɗi neɗɗanke, an yuhafiza, nde o reenata, ala hududillahi, keeri Allah. Wa yaqifa, o daaƴa, o darto, enda amri, ɗo yamiroore Allah, wa nahyi, e haare Allah. Wa yatuuba, o rutto, ila Allah, fewde Allah subhanahu mo senaade woodani, qabla an yaskhada, ko adii nde Allah tikkata, wonde jippinta lepte alayhi e makko. Wa shuruudu tawbati, sarɗiyeeji tuubu buya, annadamu, ko nimsu. Ko nimsan ala ma faata, ko ɓenni. O wii ne waɗɗi ma ya tuub. Tuubde noon waɗi ko sarɗiyeeji. Sarɗi heen gooto ko nimsa. Ko ɓenni ko. So mi anndiino mi watta. Wonaa so mi anndiino mi ɓeyda. Aan so a tuubi Allah jaɓata, aɗa heddori. Woni annadamu ko nimsude ala ma faata e ko ɓenni ko. O wii won niyyatu e anniya. Allah yahuuda, wonde o ruttotaako. Ila zambin, fewde e bakkaat. Fii ma baqiya, ko heddi min umri nguurndam makko. Ko fiɓa e ɓernde makko, ɗo e makko maayde, o wattata. Allah noon ne waawi o watta. Kono kanko o fiɓi ko o wattata. Ɗum ko sarɗi. Fiɓɗo ne jogori wattoyde e ɓernde mum, on kadi tuubaani. Ɗum woni won niyyatu e jogaade anniya. Allah yahuuda, wonde o ruttotaako. Ila zambin fewde e bakkaat. Fima baqiya ko heddi min umuri ngurdam ma. E kadi wa an yatruka al ma'siyata, sarɗi goɗɗo ko ɗo ɗaccata goofol, fi saati ay dumunna maggol, in kana so o laatino mutalabbisan biha ko jiɓiɗo e maggol. Ay goofol ngol o tuubata e mum ngol no, so hawri o wonno koye wadde tan o hanna ɗon. Oto jokkidde taw. So a wi hami gayna kay a tuubaani, sabi ko heddi yeeso ko fof ko teyaade hankadi. Woni wa an yatruka al ma'siyata, e ɗo ɗaccata goofol ngol fi saati ay dumunna maggol. In kana so o laatima ɗo yiɗi tuubde nde, mutalabbisan biha ko jiɓiɗo e maggol. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, an yu'akhkhira tawbata, lelna tuubuya. Tuubuya noon muñortaake, sabi a anndaa nde maayde arata. Te kala nde maayde ari a tuubaani, njamɗa koye boylaaɓe kafeejo to Allah. A alanaaka hay jikke gooto. Koye taraddud tan ngonɗa, hakkunde Allah yaafoto ma, so a ndaari yurmeende makko. E hakkunde o leptan ma, so a ndaari laamu makko e doole makko. On waawi ndaarde ɗi fof, on waawi ƴeewde ko laamɗo, a woofii mo. On waawi yurmaade ma, o ƴeewa ko jurmotooɗo. Kono aan kam, bannde en ɓe ngoppuɗaa caggal ɓe, tawde a tuubaani, ɓe ngallama ay jikke gooto. Woni wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, an yu'akhkhira tawbata, nde o lella tuubuya. Wala yaqula, dagaaki nde o wiyata, hatta yahdiyani Llahu, Allah feewnami. Daganaaki neɗɗo jokkude e woofde Allah. So a wiyaama ne mbiya haa Allah feewnami, so Allah fewni kam mi feewat. Alaa, alaa, alaa ko goonga kaalɗa, kono a waɗaani goonga, a haali goonga, kono a waɗaani goonga. Wiide so Allah fewni kam mi feewat, a haali goonga. Jokkude e waɗde ko boni, a waɗaani goonga. A woppat waɗde ko boni. Woni wala yaqula, dagaaki nde o wiyata, hatta yahdiyani Llahu, haa Allah feewna. Fa innahu, jogitaade e ɗum, haa Allah feewnata mi feewa, haa aɗa jogi waɗde ko boni. Ɗum min alamati shaqa'i, koye maale malkis. Kala mo njiiɗa ɗum, faam o ko jogorɗo malkiseede. Sabi Allah jogoraani tellaade feewna mo. Te kanko o fiɓi ɗo, fiɓi ɗo, o joni kanko jokkude waɗde. Wal khidlani, ko maale wembeede, sañjeede, ɗaldeede e hoore mum. Ballal Allah yantaani o. Wa ɗamsil basirati, ko maale melsiteeɗe jiiɗe ɓernde, o gite nder ɗe njiyata. Sabi gite nder ɗe ɗe njiyatno, o anndat ɗum ɗo moƴƴaani, fotmi ko ɗaccude, Allah wallami, walla mi ñaago Allah, yo Allah wallam ɗaccude, wona yo wattan ma Allah feewnam. Wa yajibu alayhi, na waɗɗi neɗɗanke, hifzu lisani, reende ɗemngal mum, min alfasa, e gañaaɗi. Kala ko aña, woto haal ɗum, wal kalamil gabi, haala mbonka, kala ko soofi, woto haal ɗum. Wa aymani ɗalaaqi, goondooje ceergal, e seerde mi joom suudu mo woppu ɗum. Wantiharil muslimi, e furaade juulɗo, woto furoto juulɗo hono ma, wa ihanati, e hoynude juulɗo, woto hoynu juulɗo hono ma, wa sabbi, e yennude juulɗo, woto yennu juulɗo hono ma, wa takhwifi, gijaade juulɗo, hulɓinde juulɗo, fi ghayri haqqin shar'iyyin, ɗe geɗe tawde wona fodde sariyankoore, tawde wona omo waɗi ko ene addana mo gijeede, omo waɗi e bonande ko addana mo huteede, walla yenneede, ko aɗa wela tan, aɗa hoyna mo, walla aɗa yenna mo, walla aɗa furo mo, kono waɗ ɗum dagaaki. Annu ɗo. Wa shuruɗu tawbati, sarɗiyeeji tuubuya. Annadamu, ko nimsude, ala ma fata, e ko ɓenni. Won niyyatu, e jogaade anniya, alla ya'uda, nde o ruttotaako, ila zambin, fewde e bakkaar goɗɗo, fima baqiya, ko heddi min umri ngurdam makko ɗo e makko maayi. E kadi wa an yatrukal ma'siyata, e ɗo ɗaccata goofol ngol, fi sa'ati, hay dumunna maggol, in kana, so laate, mutalabbisan biha, ko jibinooɗo e maggol, e nde o yiɗi tuubde nde. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, an yu'akhkhira tawba, nde o lelna tuubuya. Wala yaqula, dagaaki nde o wiyata hatta yahdiyani Llahu, haa Allah feewnami, fa innahu, ay ɗum, min alamati shaqa'i, ko e maale malkisu, wal khidlani, e wembeede ɗaldeede hoore mum, wa ɗamsil basirati, e melseede jiiɗe ɓerɗe. Wala, wa yajibu alayhi, na waɗɗi neɗɗanke, hifzu lisani, reende ɗemngal mum, min alfasa, e gañaaɗi, wal kalamil gabi, e haala bonka, wa aymani ɗalaaqi, e goondooje ceergal, reen ɗemngal ma e ɗum. Wantiharil muslimi, e furaade juulɗo, wa ihanati, e hoynude juulɗo, wa sabbi, e yennude juulɗo, wa takhwifi, e gijaade juulɗo, hulɓinde ɗum, tawa fi ghayri haqqin shar'iyyin, wona haqqe sariyanke. Wa yajibu alayhi, na waɗɗi neɗɗo, hifzu basarihi, reende ndaarɗe makko, minan nazari, e ndaarde, ilal harami, fewde e ko harmi. Ene waɗɗi neɗɗo yo ndaar gite, yo reen gite mum, woto ndaar kala ko Allah harmi. So yiino yo hannu ɗo, yo muɓɓu gite makko. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, an yanzura, nde o ndaarata, ila muslimin, fewde e juulɗo banndiiko, bi nazratin, ndaarande, tuudi, nde no torla juulɗo o. Ndaarande fof nde ene muusa bannde, nde ene to'na mo, o yiɗa ndaare ɗum. Yitere koyeera, yitere yaw, yitere biskidde, woto ndaar mo juulɗo bannde. Woni wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, an yanzura, nde o ndaarata, ila muslimin, fewde e juulɗo banndiiko, bi nazratin, ndaarande, tuudi, nde ene torla juulɗo o. Illa an yakuna fasiqan, so wonaa o laato ko fasike. Ɗon kay fa yajibu no waɗɗi hijranu hiiɗaade mo. So wonaa julɗo goofoowo Allah, julɗo baɗoowo ko Allah añi, on hay so a ndaari mo yitere koyra baasi alaa heen, omo haandi heen. On kay fa yajibu waɗɗi hijranu ko hiiɗa ɗum. On waɗ feere tikkanaa mo walla ngoɗɗoɗaa mo. Wa yajibu alayhi na waɗɗi neɗɗanke, hifdu reende jami'i jawaarihi denndaangal terɗe mum, mastaɗa fodde ko kattanɗa. So wonaa a ronku, terɗe ma ɗo hay gootal woofa Allah. Terɗe ma jeeɗiɗi ɗe, tinno e reenɗe kanje fof, woto hay gootal yaltu e ɗoftaare Allah. Wa an yuhibba lillahi, nde o yiɗirta sabi Allah. Wa yabghada lahu, o añira sabi Allah. Neɗɗo ene ɗaɓɓira kala kaɗa yiɗa, yiɗir sabi Allah, kala kaɗa aña, añir sabi Allah. Wa yarda, o wele lahu wonande Allah. So Allah welaama huunde, o wele ɗum. Wa yaghdabu, o tikka lahu wonande Allah. So Allah tikkani huunde, o tikkana ɗum. Kala ko Allah tikkani, tikkan nden huunde. Kala ko Allah wela, wele nden huunde. Wa ya'mura bil ma'ruf, o yamira ko moƴƴi, fodde baawɗe ma e hattan ma ɗo haaɗi. Wa yanha anil munkar, waɗa ga gañaari, fodde baawɗe ma e hattan ma. Woto han ma waawana, woto han mo kargol mum addan ma lor. Kala mo kattanɗa e anndude o so meɗi mun alaa ko wontan, ko ɓen jamirɗa ya hat. Wa yahrumu alayhi, ne harmi e neɗɗanke alkadibu fende. Fende woni haalde huunde no woodiraani. Wal ghibatu e ñoore. Haalde ko woni e neɗɗo tawa neɗɗo o yiɗa ɗum haale. Ɗum ne harmi. Won nemata saskinde, woni mbolɓuɗi kaagu, naafigaagu. Egga haala o kaalno e taw ko yeeso bonnude hakkunde maɓɓe. Won kibru maw maw, mawnikinaare woni ɓurnaare e dow yimɓe. Won ujubu haawtaare, haawtaare jeyi mum Allah walla hakkunde mum Allah walla moƴƴere mum. Won riyaawo yeengo, waɗir dewal Allah haa yimɓe njiya. Won sumatu nannanti, waɗir dewal Allah haa yimɓe nana. Wal hasadu haasidaagu, neema Allah ɗo kikkaaɗo yalla ittu. Won buude gañu, kaari kadi yiɗaama tan, alaa ɗo fay alaa ko mi yiɗaama tan, mi welaaka mo tan. Ɗum woodanaani ma. Ru'yatul fadli, e yiitaade ɓuri alal ghayri dow tana. Yiide ma aan ɓuri o, min ɓuri ɓeeɗo, o min ɓuri ɗum. Ɗum ne harmi e neɗɗo. Wa yajibu alayhi, ne waɗɗi neɗɗanke hifzu basarihi, reende ndaarɗe mum, minan nazari, ndaarde ilal harami, fewde e ko harmi. Ɗen gite ma e ndaarde ko harmi. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗo an yanzura, nde o ndaara, ila muslimin, fewde e juulɗo bandiiwo, bi nazratin, ndaarde, tu'zi, na torla juulɗo o. Illa an yakuna, so wonaa juulɗo bandiiwo ko laatima fasiqan, ko fasiki. Ɗon nde fa yajibu, ne waɗɗi hijranu, hiiɗaade mo. Wa yajibu alayhi, ne waɗɗi neɗɗo hifzu jami'i jawaarihi, reende denndaangal terɗe makko, mastaɗa fodde ko hattani. E wa an yuhibba lillahi, o yiɗira sabi Allah. Wa yabghada lahu, añira sabi Allah. Wa yarda, o wele lahu, wonande Allah, so Allah welaama huunde o wele ɗum. Wa yaghdaba, o tikkira, o tikka wonande Allah, so Allah tikkani huunde o tikkana ɗum. Wa ya'mura bil ma'ruf, o yamira ko moƴƴi. Wa yanha anil munkar, waɗa ko boni. Wa yahrumu alayhi, harmi e neɗɗanke alkadibu fenaande, wal ghibatu ñoore, won nemata mbolɓuɗi kaagu saskinde, wal kibru maw maw, wal ujubu haawtaare, wal riyaawu e yeengo, wal sumatu nannanti, wal hasadu haasidaagu, wal bughdu e ngañgu, wa ru'yatul fadli yiitaade ɓural alal ghayri dow tana mumen. Wa ru'yatul fadli en harmi yiitaade ɓural alal ghayri e tana. Yiide aan ɓuri goɗɗo, ɗum ne harmi. Wal hamzu ɓiynge ne harmi, heltude gite mum sabi aybinde neɗɗo, ɗum ne harmi. Wal lamzu ŋooɓaango ne harmi, heltude toni mum sabi aybinde neɗɗo, ɗum ne harmi. Wal abasu fijidaaru ne harmi, kala fijirde ene harmi, taw wonaa gaaja tan alaa ko fijidaaru, fijidaaru ene harmi. Wa sukhriyatu jalkitgol, woni bonnitde tagoore neɗɗo nde Allah waɗi e mum. Aɗa jalda mum, aɗa biskitira mo ɗum, ɗum ne harmi. Wa zina e jina, kala farji mo dagaaki, ene harmi. Wa nazaru e ndaarde ilal ajnabi, fewde e debbo jananinke, taw ko ndaarande dakamme, ene harmi. Wa talazzuzu bi kalamiha, dakmitaade e haala makko, taw ko dakamme jina, wonaa dakamme haala ka. Wonaa o haali ko moƴƴi a weltiima, wonaa o haali alaa ko dakamme paaɗo e bannge jina. Wa aklu amwali nnaasi, e ñaamde jawɗeele yimɓe, bi gayri ɗibi nafsin, tawa aldaa e ɓe dakamme fittaandu. O wi ñaama jawɗeele yimɓe, Allah ne anndi wonaa ɓe mbela. A forsuɓe, a funtuɓe, ene harmi. Wal aklu bi shafaati, ñaamirde tefoore. Kala mo sariya Allah yani mum, ñaaganoɗaa mo amiral muminina walla qaadi, o yomma, aadi ko sehil ma, waasa siinude sariya Allah ka e dow ma. Nde tefoore ene harmi. Aw bi diine, walla juloraade diine. Palasuuji ɗi potaani yoɓeede e diine ɗi, Aɗa waɗa ɗi, aɗa yoɓe, mbiɗa ko ma joɓeɗa, sa yoɓaka a watta. Ena. Wa ta'khiru salati, e lelnude julde, an awqatiha, ga waktuji mum. Waktu nde fonno juule nde mbasa julde. Ena hana. Wala yahillu lahu, daganaki neɗɗanke. Suhbatu fasiqin, wondinade fasiki. Kala julɗo jarowo sangara, kala julɗo gofowo Allah, goto e terɗe makko so duumi o wofde Allah, o wiyete ko fasiki. Oɗo wadde mo jaadiɗo, gondiɗo, ande so ɓoyta wontanmo. Wala mujalasatu, wona wadde mo joddiɗo. Joddade makko ne harmi, li gayri daru, so wona lorɗo. Wonko arten joɗɗon ceerɗo, o wona mujaalisuma, on kawrata joddiɗon. Kono ko wonde kamɓe joddotoɗa, kamɓe tan gondata, ɗum ne harmema. Wala yatlubu, neɗɗo ɗaɓɓata, rida al makhluqina, weluya tagaɓe, ɗaɓɓirta ɗum bi suɓɗil haali, tikkere tagɗo. Neɗɗo welnottake ko mettata Allah. Ma mbaɗa ɗum ɗo nde wela kaari, te ɗum ɗo Allah yiɗa ɗum, hayto wadde. Taw ɗum welatamo tan ko mettata Allah, ko oto wat. Wala yutlabu, ɗaɓɓirtake, rida al makhluqina, weluya tagaɓe, bi suɓɗil haali, tikkere tagɗo. Qala Allahu, Allah wi subhanahu, mbo senade wodani. Wallahu, Allah wa rasuluhu, e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallama. Haqqu ɓuri hande an yurduhu, nde yimɓe ɓe belnoto ɗumen. So yimɓe ne belno, welnade goto e ɓe ɓuri hande. Ƴewde ko weli Allah, ƴewde ko weli nelaɗo Allah, ko ɓe belnete. So hawre weluya tagaɗo no moƴƴi, so hawre metta tagaɗo so yiɗi mettina. In kanu, so yimɓe ɓe laatima mumine ngoni julɓe, ɓawo ɓe gonɗini Allah kay, ko welnade Allah ɓuri hande, welnade nelaɗo ɓuri hande. Wa qala alayhi salamu, jam kisi ngoni mum wi, la da'ata, ɗoftare alana li makhluqin tagaɗo, o ɗoftetake fi ma'siyatil khaliq, gofol tan. Neɗɗo wi, mi yamirma yar sangar ala. O wi, jardumi de ko ɗoftade mo ala koy. Mi yamirma fen. Penirmi ko yide ɗoftade kaari ala. Neɗɗo ɗoftetake e gofol. Sa nayi neɗɗo yamiri yo jaɓe, yo taw wona gofol o yamiri. Wala yahillu lahu, daganaki neɗɗanke, an yaf'ala fi'lan, ɗo watta golle yo golle. Hatta ya'lama, haw anda hukmallahi, ñawore Allah, fihi e golle he. Kala kaɗa waɗa, woto wat ha ganda ko Allah yamiri hen. Gollal fof jiɗɗa wadde, fata ganda wadde ngal ne dagi mbaɗa, walla wadde ngal ne harmi goppa. Wa yasalal ulamaa, so anda yo lamdo anduɓe. Haw anda ñawore Allah so ɗum ala, hawa lamdo, hatta yasalal ulamaa. Hawa lamdo anduɓe, kala ko andu mbimo waɗa. Andu ɗo. Waya, woni wa ru'yatul fadli, en harmi yiitaade ɓural alal khayri e dow tana en. Wal hamzu, en harmi ɓiñaango, helde gite mum taw ko yeeso bonnidde neɗɗo. Wal lamzu, en harmi ŋooɓaango, helde toni mum taw ko yeeso bonnidde neɗɗo. Wal abasu, en harmi fijindaaru, kala fijindaaru ne harmi. Wa sukhriyat, ne harmi jalkitgol, biskidde tagoore Allah waɗe e neɗɗo. Wa zina, e farji mbo tagaaki. Wan nadar, ne harmi ndaarande, ilal ajnabi, fewde e jananinke, taw ko ndaarande dakammi jina. Wa talazzuzu, ne harmi dakmitaade bi kalaami, e haala makko, taw ko dakammi jina. Wa aklu amwali nnasi, en harmi ñaamde jawɗeele yimɓe, bi gayri ɗibi nafsin, taw wona mbele ma fittaani. Wal aklu bi shafa'ati, en harmi ñaamirde tefoore, hadde sariyaaji Allah yande, aɗa yoɓe, ɗum ne harmi. Aw bi diini, walla juloraade diine, nokkuuji ɗa fota yoɓeede, aɗa yoɓe, aɗa waɗa, walla mbiyaami watta so wona joɓaani. Wa ta'khiru salati, en harmi nemnude juulde, an awqatiha, ga waktuuji mum, woppude ha waktu yawta aɗa juula ne harmi. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗanke, suhbatu fasiqin, wondinaade fasiki, fasiki wattaake gondiiɗo. Wala mujalasatu, wona joddigal makko, wattaake joddiiɗo, li gayri daruri, so wona wonande loro. Wala yadrubu, neɗɗo ɗaɓɓata, rida al makhluqina, weluya tagaaɓe, ɗaɓɓirtaake bi sukhril khaliqi, tikkere tagɗo. Allah tikkintaake pour a tagaaɗo wele. Qala Allahu, joomiraaɗo wi subhanahu, mbo senaade woodani, wallahu, Allah wa rasuluhu, e nelaaɗo makko, a haqqu ɓuri hande an yurdu, nde yimɓe ɓe belnotooɓe, in kanu, so yimɓe laati mu'mina ngoni juulɓe. Wa qala alayhi salam, mo jaɓe kise ngoni mum wi, la da'ata li makhluqin, ɗoftaare alana tagaaɗo, fi ma'siyatil khaliq, e goofol tagɗo. Kala ganduɗa ɗum ɗo ko goofol Allah, neɗɗo ɗoftetaake heen. Wala yahillu lahu, daganaaki neɗɗo, an yaf'ala fi'lan, ɗo gollata golle yo golle, hatta ya'lama hukmallahi, haw anda ñaawore Allah fiya golle. Wa yas'ala ulama, hatta yas'ala ulama. Wa yaqtadi, o ñeemtina, bil muttabi'ina, rewɓe, Li sunnati Muhammadin, sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, annabi, wa sallama, yo Allah ɓeydan Rasulu Azamu kisal. Jooɗi, jooɗi. Wa yaqtadi, o ñeemtina, bil muttabi'ina, rewɓe, bi sunnati Muhammadin, sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, annabi, wa sallam, ɓeydan kisal. O wi so anndaa yo lamndo, o ƴeewa kadi annduɓe, o rewa e mumen, o ñeemtina ɗumen. Alladina, ɓeen annduɓe, yadulluuna, ɓe ne tindina, ala ɗaatillahi, e ɗoftaare Allah. Ɓeen ngoni annduɓe. Wa yuhaddiruuna, ene ndeentina, min ittiba'i sheytaani, rewde seyɗaane. Ɓeen ñeemtinte, ko ɓeen ñeemtinta anna peewa. Woni alladina, ɓeen annduɓe, yadulluuna, ɓe ene tindina, ala ɗaatillahi, e ɗoftaare Allah. Wa yuhaddiruuna, ɓe ene ndeentina, min ittiba'i sheytaani, rewde seyɗaane. Wala yarda li nafsi, woto welane hoore makko noon, ma radiyu, ko wela ɗum, almuflisuna, fellisaaɓe. Yimɓe boniraaɓe ene ngoodi wiyetee fellisaaɓe. Ɓe ngoni rewɓe Allah haa heewi, eɓe njogii dewe Allah. Kono eɓe njogii tooñanngeeji kadi haa heewi. Ñande darnga so ari, moƴƴi maɓɓe keɓte totte ɓe ɓe tooñooɓe, kamɓe keddoo meeɓe. Ɗum woni wala yarda li nafsi, woto welane hoore makko, ma radiyu, ko wela ɗum, almuflisuna, fellisaaɓe. Alladina, ɓeen fellisaaɓe, daat a'maruhum, ɓe nguurdameeji mumen yeebi boni, fi gayri ɗaatillahi taala, tawi wonaa e ɗoftaare Allah toowɗo. Nguurdam maɓɓe perdi, yahaani e dewal Allah. Fa ya hasratahum, ya perte ɓeen yimɓe sunno maɓɓe. Wa ya ɗuula bukaami, ya juutde bojji maɓɓe yawmal qiyamati, ñande darnga. Ɓe nde ñande darnga, ma ngoy ñaama ko haa heewa mbattay nango. Ɓe ngoyande woyde nafata. Nas'alullah, eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala de woode, an yuwaffiqana, nde Allah hawridinta en, woni yo Allah hawridin en. Littiba'i, rewde sunnati nabiyina, laawol annabi men, wa shafi'ina, laawol tefoowo men, wa sayyidina, laawol koohoo men, Muhammadin, innaaɗo nde ɗo innde, sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, annabi, wa sallama, yo Allah ɓeydan Rasulu azamu kisal, sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum woni wa yaqtadi, o ñeemtina, bil muttabi'ina, rewɓe, li sunnati Muhammadin, sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, annabi, wa sallama, yo Allah ɓeydan Nelaaɗo Allah kisal. Alladina, ɓeen ɓe ngannduɗaa, yadulluuna, eɓe tindina, ala ɗaatillahi, e ɗoftaare Allah, eɓe tindina yimɓe no ɗoftori Allah. Wa yuhaddiruuna, eɓe ndeentina yimɓe ɓe, min ittiba'i sheytaani, rewde e seyɗaane. Wala yarda li nafsi, woto welane hoore makko, ma radiyahu, ko wela ɗum, almuflisuna, fellisaaɓe woni boniraaɓe. Alladina, ɓeen, daat a'maruhum, ɓe nguurndam mumen yeebi, nguurndam maɓɓe boni, fi gayri ɗaatillahi taala, tawi wonaa e ɗoftaare Allah toowɗo. Ɓeen yimɓe de, fa ya hasratahum, ya perte maɓɓe, sunno maɓɓe e mette maɓɓe, wa ya tuula buka'i, ya juutde bojji maɓɓe, yawmal qiyamati, ñande darnga. Nas'alullah, eɗen ñaagi Allah subhanahu wa ta'ala de woden, an yuwaffiqana, yo Allah hawridin en, littiba'i, rewde sunnati nabiyina, laawol annabi men, wa shafi'ina, laawol tefoowo men, wa sayyidina, laawol koohoo men, Muhammadin, biyeteeɗo Muhammad, sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, Muhammad, wa sallam, yo Allah ɓeydan Rasulu azamu kisal. Emi nen. Faslun, keerol, fi ɗahaarati, kabaaru laaɓal. Aɗɗahaaratu, laaɓal, qismaani, ko pecce ɗiɗi. Laaɓal fecci ko pecce ɗiɗi. Ɗahaaratu hadasin, laaɓal tayre. Ɗum a salliginaaki, a taamaaki, tan mbiyaɗaa ko tayraa to sariya. So a salliginiima iwi, so a taaɓi iwi hade ma gënde juulde. Wa ɗahaaratu habasin, laaɓal soɓe. Soɓe ne takke ɓanndu ma walla comcol ma, loota iwa. Ɗum wiyetee ɗahaaratu habasin. Wala yasihul jami'u, ɗi kala kala ɗi cellirta, illa bil ma'i ɗahiri, so wonaa ndiyam laaɓɗam. Al mutahhiri, laɓɓinoojam. Laaɓal soɓe ngal, laaɓal tayre ngal, ma ndiyaña laaɓɗam laɓɓinoojam. Wo wiyetee laaɓɗam laɓɓinoojam. Alladhi, ko ɗam, lam yataghayyar lawnuhu, ndiyam ɗam mbaadi mum waylaaki. Aw ɗa'amuhu, dakamme mum waylaaki. Aw raayatuhu, henndu mum waylaaki. Wayloraaki bima yufaariqu, ko seertata gaaliban e jaalaade. Wiyetee ndiyam laaɓɗam mbaawɗam laɓɓinde, ko ndiyam ɗam ngannduɗaa no Allah tagiri ɗam he batte waylaaki heen. Wonaa henndu ndu, wonaa mbaadi ndi, wonaa dakamme o. Wayloraaki kadi ka zayti, ko wayno nebam. Wa samni, ko wayno sirme, ɗum ɗo hoddaani e ndiyam. Wa dasami, e ñeekam, kulli, denndaangal. Ɗum ɗo hoddaani e ndiyam. Ɗum ɗo so wayli ndiyam bonnat. Wonno ɗum ɗo wonaa koddiiɗo ndiyam. Wal waday, wayloraaki mbu'a. Wa sabuni, wayloraaki sabunde. Wal wasakhi, wayloraaki tuundi. Wona wiya ko nandi e geɗe. Ɗee ɗo koddaani ndiyam. Ɗee ɗo so mbayli ndiyam ne bonna. Wala basa, basi alaa noon so waylori bi turaabi ko nduɗɗaldi. Ay ndufdufoldi so wayli ndiyam, ay batte alaa heen. Wal hamay ɓakkere ɓaleere. Ɓawlugol leydi so ɓawlini ndiyam, haydara alaa heen. Wa sabakati lamlamongal, lammugol leydi so wayli ndiyam, haydara alaa heen. Wal khaz e loofal diwdiwnowal, loofal ŋoral maayo, so yaɓɓaama siññat, so ɓooyi waɗan mbooko. Kon mbooko hay en laaɓi. Hay so furɗi a wayno huunde, hay huunde alaa heen. Hay so furɗi a wayno ɓakki, hay dara alaa heen. Tawde ko diwdinugol ŋoral ngal wattanoo. Wona wiya ko nande e ɗee geɗe. Faslun keerol, ida ta'ayyanat najasatu, so soɓe toɗɗiima, wusila mahalluha, yo place o loote. Sa anndi ɗo soɓe yaneema, loot ɗoon. Fa in iltabasat, so jiiɓiima, wusila thawbu kullu, yo comcol ngol fof loote. A natti anndude so ɗo walla ɗo walla ɗo, jooni ka anndaa koto soɓe yanno e comcole. Kono kam soɓe yani heen. Lootugol kanngol fof. Wa man shakka, mo sikkiti fi isabati najasati, e keɓgol soɓe, nadaha, yo wiccu. Aɗa sikki de soɓe yani ɗo, a yananaaka noon. Aɗa sikki soɓe yani en, wiccu ɗo. Wa in asabahu shay'un, so huunde heɓii mo, sakka o sikkiti fi najasati e soɓde mum, fala nadaha alayhi, biccugol alaa e makko. Won ndiyam filti yaneema, nde ɓernde wiya ko ɗam soɓe, nde ɓernde wiya wona, wota wiccu, wota wiccu. Woppi ɗum, wi wona. Hanno ɗo. Wa man tazakkara najasata, mo siftori soɓe. Huwa wal haalu, kanko fi salaati, ko e nder juulde o woni. Qata, yo taƴ. Kabbirɗo ene juula hade salminde. So siftori soɓe baawɗo wonde fof, so e ɓanndu makko, so e comcol makko, so e ɗo darii ɗo, kala juuloowo kam ciftorɗo soɓe, qata, yo taƴ. Woni o man tazakkara najasata, o siftori soɓe, huwa wal haalu, kanko fi salaati, omo e juulde, qata, yo taƴ. Illa an yakhafa, so wonaa huli khurujal waqti, ko jaltugol waqtu. So wonaa huli noon ko so taƴi waqtu o yaltat. Jooni de o siftori soɓe. Kono waqtu o ko ceɓɓitiiɗo. Nde o wiyata yo looto soɓe haa o gayna, ɗon noon takkusaan naange mutat. Ay o yo juulde soɓe makko. O reena waqtu o ɓuri o reena laaɓal ngal. Reende waqtu ɓuri reende laaɓal. Noon. Ngol ɗo konngol Ceerno men Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala, ko konngol ɗo sele sariya. Kanko wiyata ko ya taƴ. Njaha lootoya soɓe o haa laaɓa. So yiɗi naange muta, njoɓa takkusaan o. Wona jogii ndiyam kam ko lootirɗa. Ya taƴ juulde nde. Takkusaan mo juulta o, taƴ mo. Ya loota soɓe o haa gayna. So wutte o ya canjoya. So soɓe o sat jogii ndiyam ya lootoya. Yo taw geeƴe njonat. Sa laaɓi ngara njuula aɗa laaɓi. A dañat haa hannde ella. Sa juuli a reeni waktu o, a faatoraama laaɓal ngal Allah wiino ngal. A faami? Sa reeni waktu o, a reenaani laaɓal Allah wiino ngal ɓoccitimaama. Tan ka noon ka ɓoccitorteeɗo, ɓoccitoreede waktu o mo ngannduɗaa alaa e ɗawɓul bashari o. Wona hattan ma waktu yaada ko laawol mum. Mbaɗa an ko defi ma ko, ngoppa ko defaaki ma ko ɓoccito ko Allah jaggi e junngo mum ko. Ngoppa ɗum yaha. An ko jagguɗa e junngo ma ko mbaɗa ɗum. Ɓuri himmude ma, ɓuri wonde waaju ma. E wiide aɗa toppito ko Allah jogii ko, aɗa oppa ko jogiɗa ko. Waktu o ko Allah jogii ɗum, wona an kondirta waktu o ko Allah. Laaɓal noon ko an jogii, an kondirta. Ko kondirta ko Allah def ma ko, ko jogiɗa e junngo ma ko. Toppito ɗum ko Allah jogii ko, ngoppa ɗum ɓoccito. Woto woppu ko jogiɗa e junngo ma ko, looto e nde ɓoccito, mbiya aɗa reena ko Allah jogii e junngo mum ko. Ɗum woni qata yo taƴ, illa an yakhafa, so wona o hula, khurujal waqti, yaltude waktu. Allah dari ɗon. Wa man salla biha, mo juulde e soɓe, nasiyan, ne yejjiti, wa tazakkara, siftori, ba'da salami, ko caggal nde salmini, a'ada fil waqti, yo fillo e waktu. Jooni noon, mbiɗen ko ciftoɗo soɓe e juulde. Rewi heen ko juulɗo haa gayni siftori soɓe. O salmini, o siftori. So waktu yawtaani, oɗo waktu mo juulo so o ɓennaani, yo fillito mo. Yo yaa o laaɓa, haa o laaɓa, arta o fillito mo. So o laaɓoyo arti tawi ɓenni, selli, yo ɗaccir mo. Woni o man salla biha, mo juulde e soɓe noon, nasiyan, ne yejjiti. Wa tazakkara, siftoroy, ba'da salami, ko caggal nde salmini. A'ada fil waqti, yo fillo e waktu. Faslun, keerol. Faraidul wudu'i, farillaaji salligi, sab'un, ko jeeɗiɗi. Ko woni salligi ko woni e farillaaji, ko geɗe jeeɗiɗi. Anniyatu ko anniyaade, anniya ko farilla. Wa ghaslul wajhi, lootde yeeso ko farilla wonande callitooɗo. Wa ghaslul yadayni, lootde juuɗe ɗiɗi ko farilla ilal mirfaqayni haa polomteeji, farilla juuɗe ko ga haaɗi, wonande farilla o. Wa masur rasi, maskude hoore nde hawra ko farilla. Wa ghaslur rijlayni, lootde koyɗi al ka'bayni haa to ƴiye kelmeeje ko farilla. Wa dalku, yiggude nde ko farilla kala ɗo mbaɗɗa ndiyam nde wona e junngo ma. Wal fawru, yaacaande nde ko farilla fof mbaɗa ɗum e jonde wootere tawa taƴondirani. Yo won immande wootere, hay so nde leela, yo taw wona taƴondirde. Leelɗa koye golle he, leelɗa koye yiggude junngo he, leelɗa koye wufɗikinaade he, leelɗa koye sorɓikinaade, kono yo golle kam won immande wootere. Won wal fawru e yaacaade, yaacaade won immande wootere. Ko sunanuhu, sunnaaji ɗi, ghaslul yadayni ko lootde juuɗe ɗiɗi, ilal ku'ayni haa cammeeje. Lootande juuɗe nde ɗo haa cammeeje, lootande arwaniire nde, nde ɗo ko sunna. Nde ɗo woni ko sunnineede. Hatta noon so farillo ari kadi lootte, fawto e dow heen. Ɗum alaa ella. Sunna sakkaade farilla fawo, ɗum alaa ella, ɗum zirgortaaki. Zirgorte ko holto farilla sakko ɗo sunna fawto heen, ɗum koye hoore wonata. Kono amma sunna sakkaade, saɗa loota ni henna loota ko sunna, saɗa loota ka ngara gaay, sunna sakkaade farilla fawo heen, alaa ɗum zirgortaaki, ɗum ko noon foti wonde. Ko farilla wiyeede yo masalan no paabirta sakko, sunna fawto e dow mum, ko ɗum zirgorte, ɗum ɗo woni masur rasi. Ɗum woni ghaslul yadayni ko lootde juuɗe, ilal ku'ayni haa cammeeje. Enda shuru'i ɗo naatangol. Saɗa fuɗɗo salligi, loota juuɗe haa to cammeeje, ɗum woni ko sunnineede. Wal madmadatu, wufɗikinaande ko sunna. Mbaɗa nde hunuko ma ngufɗikinɗa ɗum ko sunna. Wal istinsaqu, sorɓikinaande, mbaɗa ɗe ɓe kine ma corɓikinɗa ko sunna. Wal istinsaqu, farde ndiyam woni ñittikinaande ndiyam ɗam yalta. Ɗum ko sunna. Wa raddu masir rasi, ruttude masgol hoore ko sunna. Sa maski hoore ma nde haa yetti farilla o, ngartirani sunna o. Wa masul udhrayni, maskude noppi ɗiɗi ko sunna. Noppi ma ɗiɗi. Wuddere nde e ɓanndu fof. Ko salli fof nanndi, fof sunnina. Wuddere nde e ɓanndu fof nanndi. Jiida e loongal janaaba. Wa tartibu, reggondirde baynal faraid hakkunde farillaaji. Farillaaji no lelorii ni. Lootde yeeso ngo ado lootde juuɗe ɗe. Lootde juuɗe ɗe ado maskude hoore nde. Hoore nde ado koyɗe. Ɗum woni ko sunnini. Hanno ɗo. Wa man nasiya fardan, mo yejjiti farilla, min a'daihi, e terɗe salligi makko. Fa in tazakkarahu, so siftorii ɗum, bil qurbi, ɗo ɓalli, fa'alahu, yo gollu ɗum, wa ma ba'dahu, e ko woni caggal mum. So tawi a salligiima haa gayni, kono a yejjitii lootde yeeso ma. Ngaynuɗaa tan ɓooyaani ciftorɗaa. Yaa ƴeftu ndiyam loota yeeso ngo. Pilloɗaa juuɗe ɗe. Pillirɗaa hoore nde. Pillirɗaa noppi ɗi, pillirɗaa koyɗe ɗe. Ɗo njejjiɗaa ɗo a fayde silli fof. Wa man nasiya fardan, mo yejjiti farilla, min a'daihi, e terɗe salligi mum, fa in tazakkarahu, so siftorii ɗum, bil qurbi, ɗo ɓatti, fa'alahu, yo gollu ɗum, wa ma ba'dahu, e ko arata caggal mum. Yo gollu o rewnan ko rewata heen ko. Wa in ɗaala, so juuti, fa'alahu, yo gollu wahdahu, kañum tan. So salligiima haa o gayni, haa juuti, ko nden wonde o siftori. O siftori, a min de ndeke ko goppunooɗo yeeso. Jooni yo yaa o loota yeeso no haanno ɗo. Woto rewno ko rewanno heen ko. So looti yeeso ko tan yoni. Yo waɗ ko e jinno ko tan. Wa in ɗaala, so juuti, fa'alahu wahdahu. Yo gol ɗum kam tan. Wa aada, o fillo. Ma salla, ko o juulno. Qablahu, ko adii peewnitgol. Ko adii nde o feewni noon, o diwi yeeso ngo. O salligi haa o gayni, o juuli haa o gayni, o siftori min de yeeso ngo lootaaka. Jooni yaa looto yeeso ngo tan, kono juulde njuulɗaa de ne fillo. Salligi so paama tergal farilla, salligi o juulɗo. Ɗum woni wa aada, o fillitiima. Ma salla, ko o juulno. Qablahu, ko adii ɗum feewni. Wa in taraka sunnatan, so o ɗacci sunna noon, fa'alaha, yo gollu sunna o, kala nde o siftori. Kono wala yu'idu salata, o fillotaako juulde. Ko woppi e nder salli ko noon ko sunna. O maskaani noppi, ko ɗum o yejjiti. Taw gayno o siftori. Alaa ene woɗɗi, alaa ene ɓatti. Kala nde o siftori, yo yaa tan o maska noppi. Alaa rewndira hay dara, jiidaa e tergal farilla. So hawri o juuliino kadi, juulde filletaake. Salli goppaaɗo sunna ne juula. Woni wa in taraka sunnatan, so o ɗacci ko sunna, fa'alaha, yo golloy sunna o, kono wala yu'idu salata, o fillata ko juulde o juulno nde. Wa man nasiya lum'atan, mo yejjiti fatere, ghasalaha wahdaha, yo loot nde kayre tan tan, bi niyyatin, wondude e anniya. Jooni ay ko naane ko junngo o yejjiti walla yeeso ngo, ay jooni. O looti junngo ko ɗon heddi ɗo leppaani fatere. Junngo o lootaama ko ɗo noon waɗaani ndiyam. Ay ɗo noon so waɗaani ndiyam, woy kono junngo ko waɗaani ndiyam. Kala nde o siftori, o waɗat fatere nde o lootan. Tawde saligo o bonaani taw. Kono so o juuliino, o filloto, ɓaawo fatere no woni ko nokku farilla. Nani ɗo? Kono man nasiya lum'atan, mo wojjiri fatere wootere, ghasalaha wahdaha, yo loonde kayre tan bi niyyati o artir anniya. Yo artir anniya o loota fatere nde. O noon alaa fillaade ko rewno heen. Sonno ko tergal timmungal, tergal farilla. Ñaawetee ko so ne ɓatti, yo loot tergal ngal, o rewna heen ko rewata heen. So juuti, yo loot tergal ngal tan. Kono fatere ɗaccaande e place farilla, juuti, juutaani, so o siftiri ko kayre tan o lootata. O rewtaani hay dara. Heddi ɗum to bannge bonde juulde to, bannge tergal farilla fof ɗum. Ko juulno ko kam boni mo fillo. Wa man tazakkara musi, woni wa in salla, so o juuliino. Qabla zalika, ko adii fewde fatere nde. A ɗo filloto juulde. Wa man tazakkara, mo siftori almadmadata, wufƴikinaango. Wal istinsaaqa, e sorɓikinaango. Baada an shara'a, caggal o naatani fil wajhi, e yeeso. Fala yarji'u, o ruttotaako ilayhima, fewde e ɗin ɗiɗi. Hatta yutimma wudu'ahu, o timmina salligi makko. Neɗɗo jejjiɗo sorɓikinaade, neɗɗo jejjiɗo wufƴikinaade. Mande o siftoroy, o yettiima yeeso. Walla o yettiima hoore. Walla o yettiima juuɗe. Yo pow gayna o waɗay. Yo pow gayna. Sabi terɗe o naatani jooni ɗe ko farilla. Kanko ko woyjiri ko ko sunna. Neɗɗo pata sunna, farilla, ruttamo sunna. Jooni ko yo jokka o gayna. Ba. Ɗum woni o man tazakkara al madmadata, o siftori wufƴikinaango, wal istinsaaqa, e sorɓikinaango, baada an shara'a, caggal o naatani fil wajhi, yeeso, fala yarji'u, o ruttotaako ilayhima, fewde e majji kanji ɗiɗi, hatta yutimma wudu'ahu, o timmina salli makko hankadi. Ɗo yaa o gayna. Wa fadailuhu, ɓure salligi, at-tasmiyatu, ko bismaade. Saɗa salligi o mbiya bismillahi. Bismillahi ne yiɗa wonande puɗɗo hoto salligi. Sa jala wiya bismillahi rahmani rahim, aɗa sumna. Sa jala mbiya bismillahi tan ne yoɓa. Wa fadailuhu, ɓure salligi, at-tasmiyatu, ko bismaade. Wa siwaaku, e soccaade. Eɗe yiɗa saɗa salligi no hade ma salliginaaki kadi coccoɗa. Soccaade nde ene yiɗa. Wa zaidu, e ko ɓeydi alal ghaslatil ula, lootande arwaniire, wona darbati noon, ɗum ko juumre, a wattat ghaslati. Darbati koto taama, wiya ɗo ko salli ngonɗe. Wa zaidu, ko ɓeydi alal ghaslatil ula, e loongal garwanal. Ay sa looti junngo ma laawol gannol, ɗum ko farilla. Ko ɓeydi e ko sa watti ɗimmol, ɗum ko mustahabu. Sa watti teɓo mustahabu. Ko ɓuri gootol ngol ko mustahabu. Gootol ngol woni farilla. Zaidu, ko ɓeydi alal ghaslatil ula, e lootande arwaniire, fil wajhi, ɗo wonno yeeso, wal yadayni, e juuɗe. Wal bidayatu mustahabu, goɗɗo ko fuɗɗoraade, bi muqaddami rasi, ngardiindi hoore. Ay saɗa maska hoore ma puɗɗorɗa ɗo nawrani henna, ɗum woni ko yiɗe. Woni wal bidayatu fuɗɗoraade bi muqaddami rasi, ngardiindi hoore. Wa tartibu sunani, reggondirde sunnaaji ɗi ko mustahabu. Reggondirde sunnaaji ko mustahabu. Saɗa salligino ngadorɗa soɗaade. Soɗaade nde ado wufƴikinaade. Wufƴikinaade ado sorɓikinaade. Sorɓikinaade ado ñittikinaade. Ñittikinaade ado ruttude masgol hoore. Ruttude masgol hoore ado masgol noppi. Sunnaaji reggondirde hono ni wondi ko yiɗe. Wa tartibu sunani, reggondirde sunnaaji ko mustahabu. Wa qillatul maa'i, famɗin ndiyam alal udwi, e dow tergal. Ndiyam ɗam mbasa waajude e junngo ma, mbaɗa far seesa seesa. Saɗa waɗa ndiyam mbaɗira seesa seesa. Ɗum wondi ko yiɗe. Wa qillatul maa'i, famɗunde ndiyam alal udwi, e dow tergal. Mustahabu goɗɗo e wa taqdimul yumna, ko ardinde ñaamo alal yusra, e dow nano. Kala ɗo waɗi nano e ñaamo, ngatɗa lootde ñaamo ngo haa ngayna loota nano ngo. Junngo ñaamo ngatɗa lootde ngo haa ngayna. Sa ari koyɗe kadi ngatɗa lootde koyngal ñaama ngal. Ɗum woni wa taqdimul yumna, mustahabu goɗɗo ko ardinde ñaamal alal yusra, e dow nanal. Wa yajibu, ne waɗɗi takhlilu, jaartude, asabi'il yadayni, peɗeeli juuɗe. Tuma nde lotta juuɗe ma poɗum toŋi de, waɗɗima jaartude peɗeeli. Wa yustahabbu, ne yiɗa, fi asabi'ir rijlayni, peɗeeli koyɗe. Jaartugol peɗeeli koyɗe kam yiɗa, waɗɗaaki. Yo leppu, kono jaartude kam ko mustahabu. Kono wona woto leppude ko yo leppu, heddi jaartude ko mustahabu. Woni o nudiba, o sabu ne yiɗa fi asabi'ir rijlayni, jaartugol peɗeeli koyɗe. Wa yajibu, ne waɗɗi takhlilu lihiyatil khafifati, jaartude waare hoyfunde, Fil wudu'i ɗo salligi, dunal kasifati ga tekkude. So tawi aɗa salligi noon ne lootata yeeso ma nde, waare ma nde so hoyfi, leeɓi ɗi ne ceri waɗi ma ya jaartu. Wajibu ne waɗɗi takhlilu jaartude, alliyatil khafifati waare hoyfunde, fil wudu'i salligi. Dunal kasifati ga tekkude. E so nde sukki noon, a lootan leeɓi ɗi kono waɗɗaaki jaartude. Wa yajibu takhliluha, waɗɗiima jaartude waare. Noon, wa yajibu takhliluha, ene waɗɗi jaartude waare, fil ghusl, loongal janaaba. Walaw kanat kasifa noon, hay so ene sukki. To loongal janaaba noon, sarɗetaake hoyde e sukkude, ɗum kam jaartende waɗɗi. To salligi noon, so nde hoyi jaartu, so nde sukki ɗaccu. Woni wa yajibu waɗɗiima takhliluha jaartude waare, fil ghusl loongal janaaba, ɗon walaw kanat kasifatan, hay so ko nde tekkude. Faslun keerol, nawaqidul wudu'i pirtooji salligi. Ahdathun waɗi ko taƴe. Ko ngannduɗaa ko tayre. Wa asbabun waɗi sababuuji tayre. Ngannduɗaa wonaa tayre kono ko sababu. Wal ahdathu taƴe ɗe. Al bawlu ko taare. Wal ghaidu dowru. Wal rihu henndu. Wal mazu maziyu. Wal wadu ndiyam wadu. Ɗee ɗoo diƴƴe mbiyetee ahdasu. Wal asbabu sababuuji ɗi. Annawmu ko ɗoyngol. Aan aɗa ko sababu firtaare salligi. Annawmu sagil ɗoyngol tekkungol. Woni ko maawa e fekkoro. Wal sukru e mandilo. Wal jununu e kaaƴe. Wal qublatu ɓuucondiral. Ɓuucondirde e cuddiiɗo. Mandilo en, kaaɗi en, ɗii ɗoo ko asbabuuji. Eɗi eggina haqqille, haa so pirtooji salligi ɗi mbaɗi o tiita. Ɗum woni wal asbabu sababuuji ɗi annawmu ko ɗoyngol assagilu tekkugol. Woni ko maawa e fekkoro. Wal sukru mandilo. Wal jununu kaaƴe. Wal qublatu ɓuucondiral. Ɗi ko sababu firtaare salligi. Wa lamsul mar'ati, e memde debbo. Gorko so memi debbo, salligi makko firtiima. In qasada nazara, tawde ko faande memgol e ko dakamme. O dañi. In qasada nazara, o faande ko dakamme. Aw wajada, walla o dañi hay so o faandaaki. So o faandiima, hay so o dañaaki salligi makko firtiima. So o dañi, hay so o faandaaki salligi makko firtiima. Wa massu zakari, e memde zakari. Bi batinil kaffi, nder nderu newre. Aw bi batinil asabi, walla nder peɗeeli. Nder newre nde, nder peɗeeli ɗi. So memi ngoraagu makko, salligi makko firtiima. Wa man sakka, mo sikkiti fi hadasin e tayre. Wajaba alayhi wudu, waɗɗi mo mo salliginoyaade. Wiide salligi am boni walla bonaani? A salligi ma boni. So a natti yenane tan kadi a sikkitiima, ya salligi goɗɗo keso. Wa man sakka, mo sikkiti fi hadasin e tayre. Wajaba alayhi wudu, waɗɗi mo mo salligi. Illa an yakuna, so wonaa o laato, wasisan ko cikki cikkinoowo. So wonaa noon kanko ɗum ko jikku makko, alaa ko yenante. Sa fof sikki sikkina. O so sikkitiima, sikko o bonnata salligi makko, sabi ko jikku makko. Wa man sakka, mo sikkiti fi hadasin e tayre. Wajaba alayhi wudu, waɗɗi mo mo salligi. Illa an yakuna, so wonaa o laato, wasisan ko cikki cikkinoowo. Nden de fala shay'a alayhi, alaa ko defi mo. Sey kam ko neɗɗo cikki cikkinoowo tan. So sikki sikkini bonnata salligi makko. Wa yajibu alayhi, ne waɗɗi neɗɗanke, ghaslu zakari, lootde ngoraagu, kullihi, denndaangal ngoraagu, minal mazi, moraade e mazi. Ndiyam ne wiyee mazu, so yalti e neɗɗo, waɗɗi mo lootde denndaangal sawru ngoraagu. Ndiyam ne wiyee mazu, so neɗɗo fuɗɗiima weltaade ma en kaaluɗam ndiyam, ko ndeen ɗam yaltata. Ɗam lootante ko denndaangal sawru ngoraagu. Wondude e anniya ne. Wala yaghsilul unsayayni. O lootata cawɗi makko sabi mazu. Mo ndiyam mazu yalti e mum, yo loot ngoraagu kono waɗɗaaki mo lootde cawɗi ɗi. Wal mazu, mazu. Huwa kañum almaawu ko ndiyam. Alkhaariju njaltojam. Inda shahwati sughra ɗo dakamme tokooso. Ɗo fuɗɗi dakmitaade ɗo tan ko nden ɗam yaltata. Gila dakam mawɗo araani. Adda ɗam noon bi tafakkur ko sabi miccaade suddiiɓe. Aw nadari walla ndaargol suddiiɓe. Aw gayri walla ko wonaa ɗum. Dakamme fof tan, kala dakamme suddiiɓe ne adda ɗam. So e ndaargol, so e miijagol, so ene adda ɗam. Ɗum woni wal mazu, mazu. Huwal maa'u. Kañum woni ndiyam alkhaarij njaltojam. Inda shahwati sughra ɗo dakamme tokooso. Bi tafakkurin sabi miccaade. Aw nadari walla sabi ndaarande, aw gayri walla ko wonaa ɗum. Faslun keerol. Ma yahillu daganaaki li gayril mutawaddi mo wonaa calligiiɗo. Salaatu juulde. Neɗɗo on kafɗa njuula a salliginaaki a taamaaki. Ɗum ne harmi de. La yajuuzu daganaaki li gayril mutawaddi mo wonaa calligiiɗo. Salaatu juulde. Naam. Wala ɗawafun wona banngol dagaaki. Naam. Wala massu nuskatil Qur'ani. Naam. Wona memde alluwal, deftere Qur'ana al azimi mawna nde. Naam. Qur'ana o ndeɓa deftere mo alda e salli. Naam. Ɗum ne haɗa de. Naam. Wala jildiya wona nguru ngu. So waɗama e nguru sikkar, wonata nguru ngu. Naam. Laabi yedi o memirta junngo makko, wala duuɗe o memirta luusol. Naam. Sellata mema, sellata maɗa luusol ƴeftira. Naam. Woni la yahillu daganaaki li gayril mutawaddi. Naam. Wonande mo wona calliginiiɗo. Naam. Daganaaki mo salatu juulde. Naam. Wala ɗawafu wona wangaade. Naam. Wala massu wona mede nusratil Qur'ani, a deftere Qur'an. Naam. Al azim Qur'ana mawɗo. Naam. Wala jildiya wona nguru ngu. Naam. Laabi yedi o memirta junngo makko. Naam. Wala bi wude o memirta luusol. Naam. Wona wiye ko nandi en. Naam. Illal juza so wona yoga min ha e Qur'an. Naam. Al mutaallama fi taw ko andinte e mum. Naam. So wona taw no yoga e Qur'an taw o jangate en. Naam. Wiyete yoga e Qur'an. Naam. Ko Qur'an ittare so ko ɗerewol gotol walla ɗereji ɗiɗi. O wiyete juzu. Wonande janngowo heen noon, en daganima hay so alda e salli. Naam. Woni wala bi wudi wona luusol wona wiye ko nandi en. Naam. Illal juza so wona yoga min ha heen. Al mutaallama fihi, tawa ko andinte e mum, joomum woni koye ɓe andinaani, woni koye janngude. Naam. Illal juz'a. Naam. Ko ɗon. So wona yoga min ha e Qur'ana. Al mutaallama fihi, tawa koko janngete e mum. Naam. Qur'ana nde ustaaɗo. Naam. Natti wonde timmuɗo. Naam. Tawde wonɗa koye janngirde. Naam. Aɗa yaafi hay so alda e salli. Naam. Illal juz'a so wona yoga min ha e Qur'ana. Tawa al mutaallama fihi koko janngete e mum. Naam. Wala sellata massu lawhil Qur'ani. Naam. Memde alluwal al Qur'ana al azimi mawɗo. Naam. Ala ghayril wudu'i ko alda e salli. Naam. Alluwal Qur'ana noon kam. Naam. Ene seerti e deftere Qur'ana. Naam. Alluwal Qur'ana kañum tawde wona ñaaragal, wona kaɓɓagal. Naam. Newnante ɗum tan, mema ɗum. Naam. Ko janngowo e jannginowo. Hay soko sumun gooto winda heen. Naam. Hay soko feccere sumun winda heen. Naam. Aɗa haɗe e mem ɗum so alda e salli. Hay so tawɗa kono heen aɗa haɗe ɓamtude so alda e salli. Naam. Ɗum woni wala massu, kono enen ko alluwal ɓuri hoyde kaɓaɗo e deftere e men. Naam. Wala massu lawhil Qur'an, wona memde alluwal al Qur'an al azimi mawɗo, naam, ala ghayril wudu'i. Naam. Illa li mutaallimin fihi, so wona janngintoɗo heen, aw muallimin walla jannginowo, hay jannginowo so tawi koɗo satoro nde sellinta de. Naam. Pour komi jannginowo Qur'an, sa tewellogal yena ƴeftata. Naam. E tande cattangal ngal no ede cellintade, hay so alda e salli ina wodanma. Naam. Wa sabiyu cukalel fi massil Qur'an, naam, to memgol Qur'ana kal kabiri way kono mawɗo ni. Naam. Mawɗo mo wona janngowo jannginowo, en haɗa memde alluwal Qur'ana. Mawɗo mo wona janngowo wona jannginowo, en haɗa memde deftere Qur'ana. Naam. Cukalel ko nden ñawori jogi. Naam. Cukalel fof ngel wona janngowel, en haɗe alluwal Qur'ana e deftere Qur'ana. Naam. Wal ismu bakka noon, ala munawili koye beɗɗo alluwal Qur'an, lahu cukalel. An mawɗo ƴeftu alluwa mbiɗa nda, walla naw, walla jagganam ɗo kamilu, an rondi bakkato. Kanko daganaki mo kono bakkato ko an tottoɗum. Naam. Wa man salla mo juuli bi gayri wudu'in ko alda e salli, naam, amidan ne woni gamdiɗo, fawa kafir o ko kefero. Naam. Neɗɗo mo salliginaki tamaki, habbir tan juuli, o ko kafir. Naam. O yeddi ruknu min ad-dini darura tan. Naam. Ida qumtum ila salati faghsilu. Naam. Son dañani fata yammamu. Il faut o waɗani ɗumen. Naam. O muske, o yaɓi ƴiyam. O kafir. Wal iyadu billahi mo ala Allah e makko. Naam. Faslun keerol. Naam. Yajibul ghusl, lorngal ne waɗɗoro min thalathati ashiya, geɗe tati. Kanko ɗum o limti. Woni fiyankoɓe limtu geɗe nayi, woni limtu geɗe jeegom. Naam. Waɗɗinta lorngal to makko kanko geɗe tati. Naam. Heewɓe mbi ko geɗe nayi, woni ɗo geɗe jeegom. Naam. Yajibul ghusl, lorngal ne waɗɗoro min thalathati ashiya, tati. Naam. Al janabati, janaba. Naam. E leƴƴi mum pop. Naam. Wal haydi, fii leyru, woni nifasi ɓesngu. So neɗɗo janbi, Naam. waɗɗi momo lootaade. So ɓesngu ari, Naam. ƴiiƴam ɓesngu taƴi, Naam. waɗɗi momo lootaade. Ƴiiƴam fii leyru so taƴi, Naam. waɗɗi momo lootaade. Naam. Woɓɓe ɓeydi en maayɗo so maayi, waɗɗima lootde mo, o wona lootaade ko lootde mo. Naam. Keefeero, Naam. so jaɓi Allah, waɗɗi momo lootaade. Naam. Nani ɗon no moƴƴi. Ɗum woni wal janabatu, janaba noon ismaani ko pecce ɗiɗi. Naam. Aɗuma heen gootel khurujul maniyi, ko jaltugol maniyu, bi lazzatin, tawa ko dakamme mu'tadatin, Naam. gaadoraaɗo. Naam. Maniyu so yalti no foti yaltirde, no anndira. Naam. On maniyu no waɗi lonta. Naam. Fii nawmin, foti noon on yalti ko e ɗoyngol, aw yaqazatin walla pinal. So wonde dagame ga droit tan ka waɗi loongal. Naam. Bi jima'in, foti ko rendeede addi maniyu o, aw gayri walla wona rendeede. Naam. Foti o rendi ko cuddiɗo maniyi, walla o dakmita hay tono maniyi. Naam. So tan wonde dagame kam ga droit, naam, waɗɗini loongal. Naam. Wa sani janaba ɗimmo, maghibul hasafati ko wirde hoore hasafa. Naam. Fil farji e farji. Naam. So neɗɗo wirni hoore ngoraagu, murtoode ngoraagu e farji. Naam. Farji fof baawɗo wonde, taw tan ko o wiyete e farji, naam, tan waɗɗini loongal. Naam. Wa man ra'a mo yii fi manamihi e ɗoyngol mum, naam, ka annahu elle kanko yujami'u ko dendaaɗo. Naam. Kono walam yakhruj minhu maniyu, maniyu yaltaade e makko. Naam. Fala shay'a alayhi, alaa ko defi mo. O wi, naam, koyɗitagol ne waɗɗina loongal. Naam. Kono ko koyɗitagol gondugol e jaltugol maniyu. Naam. Rendeede ne waɗɗina loongal e pinal, hay so maniyu araani. Naam. Koyɗol noon, hoyɗol renda ne waɗɗina loongal, kono ma maniyu yalta. Naam. Dendaaɗo yagaza tan, hay so maniyu yalta, loongal waɗɗi moomo. Naam. Dendaaɗo nawman, loongal watta kum so wona maniyu yalta. Naam. Woni wa man ra'a koyɗuɗo ka anna fi manami e ɗoyngol mum. Naam. Ka annahu elle kanko yujami'u ko dendaaɗo. Kono walam yakhruj minhu maniyu, maniyu noon araani. Naam. Hoyɗi tan ko mo rendi e cuddiɗo. O fala shay'a alayhi, alaa ko defi mo. Haydara. Naam. Wa man wajada fi thawbihi, mo, naam, tawi comcol mum maniyan yabisan, naam, maniyu joor. Naam. La yadri o annda, mata asabahu, mande nde maniyu heɓi mo. Ightasala yo looto. Naam. Wa aada, o fillo ma salla, naam, o julno denndaangal min akhiri nawmatin, naam, gila e wattande ɗoyngol, naama haa ngol ɗaanno fiyi mo. Naam. Neɗɗo jiiɗo e comcol mum maniyu. Naam. Maniyu o ne joori. O annda maniyu, maniyu heɓi mo. Naam. Omo anndi kam nde o sakkiti ɗaanaade. Naam. Ko boni boni fof kam yo yaw looto. Naam. So o looti mo o gayni. Naam. Yo juul tuggi nde o sakkiti ɗaanaade. Naam. Fay jooni julleeli minit ɗo. Naam. O masala mbiɗo heewi cate. Naam. Haa cate ɗe curotaako. Naam. Catal gannal ngal. Naam. Ko wutte o taw ko o wutte wonnoo mo waaldi jamma hanki. Naam. Aakhiri nawmati o taw ko oɗo lelodi. Naam. Sabi ene keewi o waawa haaldude kañƴi fof. Ɗum woni o dottiri ni tan. Kono masala o ɗo heewi, omo ooriya caggal. Naam. Yiide mani joorɗo wutte mum. Naam. O fillo wattande ɗoyngol makko o fay jooni. Naam. Ɗum ko tawata ko nde wattande ɗoyngol nde oɗo mo yiyimo ko o lelodino. Naam. Ɗum ko goo sarɗi. Naam. So ɗum ɓenni, joorgol mani yo taw noddaani ɓurii ɗo. Naam. On waawi sakkitaade ɗaanaade subaka naange, o yiya mani yo joorɗo, mo ngannduɗaa ko joorgol balɗe ɗiɗi. Naam. Masala o nii gaynata mo. Naam. On waawi gaynude yiide kadi mani yo, taw ko mani yo renndeede, o rennoo ko cuddiɗo makko, mani yo ene takke comci makko. Naam. Taw nde o fini nde, o lootinooma janaaba renndeede nde, irtasala boowi jooni on ko pukkiiɗo. Naam. O wattata irtasala goɗɗo. Naam. Omo waawi, masalan, no paamirta, lelodaade e comcol he, naam, comcol ngol ɗo. Omo waawi lelodaade e maggol. Naam. O fina, o yiya e maggol maniyu. Kono taw maniyu o, maniyu o kecco delep delep. Naam. Maniyu o yettaaki gila jamma hanki fay jooni. Naam. Yo ƴeew jooni maniyu o taw. Naam. O masala ko figenkooɓe kaalmo, ɓe mbi omo heewi cate, cate makko hay kamɓe mbawa suurde mo. Naam. Anndottaako. Naam. Etene kadi, so tawi nde o yiitata maniyu o nde, naam, o yiiti maniyu o ko e wutte makko. Naam. Kono o lootinooma naane. Naam. O juuli. Naam. A faami? Tiisubaar. O juuli takkusaan. O yii maniyu o. Naam. O yenanaa ko maniyu subaka naane. Naam. Kono o lootinooma subaka naane. Naam. Ay mbiɗen irtasala o fukkiima de. Naam. Kono noon fillaade juulɗeele ɗe pukkaaki. Sabi o juuldi kadi ko comcol cunngol. Naam. Ko nder e nder, toɓɓere par toɓɓere. E kadi ene waawnoo tawide hay lootaade o lootinooma goonga. Kono o yenanaama ko ngol ɗo o leldino. Heen maniyu o woni. Kono nde o juulata subaka nde, heen o juulno. Jooni irtasala o fukkiima. Heddiima o juulde e comngol. Subaka o selli. Naam. Fii selli ko juulɗo wutto caɓɗo, tinaani haa salmini, haa waktu yawti, sahat. So tini aada fil wakti. Naam. Tiisubaar o selli, sey ko jooni ko takkusaan. Naam. Goonga ene soɓi, o watta irtasala o sabi o lootinooma, o juuldi ko e comngol, kono waktu yawti. Takkusaan o gooto o no fillo. Naam. Kanji fof ɗi natti filleede. Naam. Faslun, keerol. Naam. Faraa'idul ghusli, farillaaji loongal. Naam. Anniyatu ko anniya. Naam. Neɗɗo so looto janaaba anniyto. Rongal janaba yata gaga ne wiye. Inda shuru'i, anne o gila ɗo naatangol ɗo puɗɗoɗa lootaade ko nden nganndirta. Wal fawru, yaacaade, wadde loongal fof immande wootere. Wona heñaande, ko yo fof yo wonde jonde wootere tawa taƴodiraani. Fof wona ummande wootere. Wa dalku, e yiggude, kala ɗo mbaɗɗa ndiyam nde wona junngo ma jigga. Wal umum, huɓtinde ɓanndu, ɓanndu fawri e ndiyam. Ko sunan wo sunnaaji loongal janaaba. Ghaslul yadayni ko lootde juuɗe ɗiɗi. Ilal ku'ayni haa cammeeje, no calligi to ɗum ni. Wadde kal wudu no comme salligi. Wal madmadatu, muftikinaade nde ko sunna. Mbaɗa nde hunuko ma nguftikinoɗa. Ɗum ko sunna. Wal istinshaaqu, sorɓikinaade nde e kiɗi mum ko sunna. Wal istinsaaru, yittikinaade fara ndiyam no wiyanta ko sunna. Wa ghaslu simaakil uznayni, lootde gudde noppi ɗi mbaɗa ni henna ko sunna. Wa hiya, sa annda ko wiyete simaaku, as-subbatu ko uddere, ad-daakhilatu naande fir raas e nder hoore nde, nde ɗo uddere. Nde ɗo ko sunna. Wa amma safaatul uzni, amma hello nofuru ndu ɗum ɗo. Fa yajibu ɗo kam ne waɗɗi, ghaslu zahiriha lootde ko feeñi heen, wa baɗiniha ko suuɗi heen. So wonti hello nofuru ndu kay, ɗum ko waajibu ay, ɗum jeyaa ko e ɓanndu ma. A loota nder o, loota boowal o. Ɗum woni wa hiya wiyetee simaaku, as-subbatu ko uddere, ad-daakhilatu naande fir raasi e hoore. Uddere yaande nder hoore nde. Wa amma safaatul uzni, amma hello nofuru, fa yajibu ne waɗɗi ghaslu zahiriha, lootde ko feeñi heen, wa baɗiniha ko suuɗi heen. Wa fadailu ɓure loongal janaaba, al bidayatu ko fuɗɗoraade, bi ghasli najasa lootde soɓe. Kala soɓe takkuɗo e ɓanndu makko, waɗo o loota ɗon taw haa laaɓa. Ɗum noon ne yona lootde wuddu fayi koppi. So a looti wuddu fayi koppi, to a looti place soɓe. Summa, so ɗum ɓenni azzakari, ngoraagu rewa heen. O loota ngoraagu makko. Fa yanwi o anniyo en dewɗo ngoraagu ɗo. O loottoɗo janaaba so loota ngoraagu mum. Wona taanjaade anni to. Nde wonno taanjagol sohlaani anniya. O anni to ko laɓɓinde ngoraagu e janaaba. Fa yanwi o anniyo en dewɗo ngoraagu ɗo. Summa so o gayni, a'da'il wudu'i rewa heen teɓre salligi. Marratan marratan gootol gootol. O salligino. Salliginaande wonde ko yiɗeede. Hay so salliginaaki loongal janaaba yoni salligi. Kono salliginaande ko mustahaabu jeyaa. Ko loongal janaaba. So mo salligo marratan marratan, teɓre ko gootol gootol. Summa so o gayni, a'la jasadi to ɓuri toowde e ɓanndu makko woni ko yiɗaa o fuɗɗoro. Ɗum noon yona fuɗɗoraade hoore. Sa fuɗɗorima to oɗo mustahaabu atani ɗum. Wa taslisu ghasli ra'si, yiɗaa ko taɓɓitde loongal hoore. O ñeɗa laabi tati, o waɗa e hoore, tataɓo ngol fuɗɗo jokkude. Wa taqdimu shaqqi jasadihil aymani, yiɗaa ko arde bannge ɓanndu makko ñaamo. O adoro bannge ñaamo ka haa yetto, o heɓɓito kadi bannge nano o. O fecca hoore makko pecce ɗiɗi. So o waɗi e ndiyam hoore laabi tati, tataɓo ngol tellina bannge ñaamo haa yetto, o heɓɓito kadi bannge nano o. Taqdimu yiɗaa ko ardinde shaqqi bannge jasadil aymani, bannge ɓanndu makko ñaamo. Wa taqlilul maa'i, yiɗaa ko famɗin ndiyam alal a'daa'i dow terɗe. Kono ƴefde ma aɗa waaña e dow terɗe ma tan, won ndiyam ɗam seeɗa seeɗa. Walla dari ɗon, wa man nasiya mo yejjiti lum'atan fatere, aw udwan walla tergal, fil ghusli e loongal makko, baadara yo ñaaccu, ila ghasli fewde e lootde ɗon, hiina tazakkuri waktu ciftorgol makko. Neɗɗo mo ngannduɗaa junngo huurgo heddaama, wiyetee tergal. Walla e junngo yo fatere fodde lende montooro, o lootaani, wiyetee fatere. O looti, o gayni, o siftoroy. Alaa, ɓooyata, juutta. Nde waawi wonde fof. Yo yaawo loota ɗo. Yo yaawo loota. So tergal, yo yaawo loota ngal, o artiri anniya. So fatere, yo artiri anniya, o loota ɗo. Wono man nasiya lum'atan mo yejjiti fatere, aw udwan walla tergal min ghusli e loongal mum janaaba. Baadara loongal farilla fof. Baadara yo yaaccu ila ghasli fewde e lootde ɗon. Hiina tazakkuri o ciftorgol makko. Walaw ba'da shahri, walaw ba'da aami. Hay so ko o looti fay jooni woni hitaande. Hay so woni lewru. Tawde ko o lootaaki loongal gonngal lootori ɗon. Wona e place salligi, salligi hawri ɗon. Nde waawi wonde fof, o wattu ɗum. So o lootiima gonngal no looti ɗon, hay so tinaani yona. Kono so o lootaaki gila nayi loongal gootal, nde siftoro ndimo yo o loota ɗon. Wa aada o filliima ma salla ko juulno, qabla ko adii feewnitde. Tuggide fatere nde ɗacca, ɗo ne feewnitde walla loottaade mo loongal gonngal. Juulde fof ɓini ɗon ko piltoto ɗen. Janaaba so oppaama fatere wootere, janaaba fof yonaani. Janaaba so oppaama tergal gootal ko janaaba fof woni yonaani. Sa juuldi, juulde yahata. Naam. Woni wa aada o filliima ma salla ko o juulno. Naam. Qabla ko adii feewde. Naam. Jooni noon mbiɗen ko baadara ila ghuslihi. Naam. Yo yaawno nde o siftonde hina tadakkuri. Naam. O lootoy tergal ngal walla fatere nde. Naam. Wa in akharahu. So o nenni lootoy nde baada zikri. Naam. Caggal siftorde mo noon, batala ghusluhu, boni lootngal makko. Naam. O siftoro yaha ɓooya haa hiira. Naam. Hame alaa lootngal boni. So arti wona fatere nde ko lootngal fof watta. Naam. Woni wa in akharahu, so o lelni ɗum baada zikri, caggal siftogol makko. Naam. Batala ghusluhu, lootngal makko fof boni. Naam. Fa in kana, fatere nde so laatiima walla tergal ngal, naam, fi a'dha'il wudu'i, koye terɗe salligi. Naam. O sadafa, o hawri heen kadi ghuslu wudu'i, lootngal salligi. Naam. Ɗum ko ajza'u, yoni. Naam. O ɗaccuna fatere nde koye place salligi. Naam. Nde o yalti o salligi ni, naam, salligi o lootori ɗon. Naam. E so lootoriima salligi o, e so lootoriima masalan janaba, bone yona. Naam. Woni fa in kana, fatere nde so laatiima, naam, fi a'dha'il wudu'i, yejjita koye terɗe salligi. Naam. O sadafa, o hawri heen ghuslu wudu'i, lootngal salligi. Naam. Ajza'u, ɗum no yona. Naam. Faslun, keerol, la yahillu lil junubi, daganaaki jambuɗo gonɗo e janaaba, dukhulul masjidi, naatde e misiida. Neɗɗo gonɗo e janaaba, dagantaako mo naatde e misiida. Naatde e misiida dagaaki. Wala qira'atul Qur'ani, daganaaki mo janngude Qur'aana. Illal ayata, so wonaa aaya, wonaa waawi ko nande aaya. Ɗum ne litta a wujata o sabi moolaade, wonaa wiya ko nande moolaade, moccaade en. Neɗɗo gonɗo e janaaba, woto jannge Qur'aana ko ɓuri aayeeje ɗiɗi. Hay ɗeen aayeeje ɗiɗi ne kadi, woto won sabaabu o woni koye moccoraade. Wala yajuuzu, dagaaki, liman la yaqdiru, mo hattanaani, alal ma'il baari, ndiyam ɓuuɓɗam, an ya'tiya zawjatahu, nde arta e joom suudu makko, hatta yu'idda al alata, o hebla gendu kaawi. Neɗɗo mo alaa kattanɗe waawde memde ɓuuɓɗam, te oto yetto cuddiiɗo makko, so wonaa o daña ngulɗam walla feere mum, o heblanoo ɗum. So wonaa ɗum, woto wonde gonɗo e janaaba, mo janngataa Qur'aana, naattaa jama. Tawa kanko kadi, kanko noddi janaaba o. Woni wala yajuuzu, daganaaki, liman la yaqdiru, mo hattanaani, alal ma'il baari, ndiyam ɓuuɓɗam, an ya'tiya zawjatahu, nde arta e joom suudu mum, hatta yu'idda al alata, o hebla gendu kaawi. Illa an yahtalima, so wonaa o hoyɗi, ɗon de fala shay'a alayhi, alaa ko tifi. So wonaa no hoyɗo wonde e cuddiiɗo o janni, on janaaba de wonaa kanko fooɗi, baasi alaa. So fini, so waawi o mema ɓuuɓɗam, so waawaa o taƴƴita ɗum o juula. Faslun, keerol, fit tayammumi, kabaaru taamamuya. Wa yatayammamu, ne taamo al musaafiru, ɗanniiɗo, fi gayri ma'sin, taw wonaa e woofol. Ɗanniiɗo wonaa e woofoyde Allah, fijoyaani, woofoyaani Allah, ko ɗanngal haaju. Oɗo so waktu yonti, so dañaani ndiyam omo taamo, omo newna newi taamo juula. Wal maridu, ene taamo ñawɗo, li faridatin, wonande farilla. Ɗanniiɗo e ñawɗo, ɓe ne taamo. So tawi eɓe taamo ne, farilla e naafila fof foti eɓe taamano. Eɓe taamano li faridatin aw naafila walla naafila. Wa yatayammamu, ene taamo al hadiru sahihu, tawaaɗo celluɗo, lil faraid, wonde farillaaji. Ida khafa, so huli, khuruja waqtiha, jaltude waktuuji mum. Tawaaɗo celluɗo ene waawi taamanaade farillaaji. Tawaaɗo celluɗo on, gonɗo wuro on mo ɗannaaki, ene selli, wonaa mariidu, ene waawi taamanaade farillaaji. Kono ko e sarɗi, so huli nde o dañata ndiyam, farilla ene yawta, walla nde o sallirto, farilla ene yawta, on e newna yo taamo juula. Woni wa yatayammamu, ene taamo al hadiru, tawaaɗo, as-sahihu, celluɗo, lil faraid, wonde farillaaji. Ida khafa, so huli, khuruja waqtiha, jaltugol waktuuji farillaaji. Wala yatayammamu, taamotaako, al hadiru sahihu, tawaaɗo celluɗo, li naafila, wonde naafila. Aɗa tawa a ɗannaaki, aɗa selli a ñawaani, aɗa e wuro mon, aɗa taamanoo naafila, alaa martaba naafila hettaaki ɗoon. Ƴeftu ndiyam calligoɗaa, so ɗum alaa ngoppa, fukko. Sanna ka ñawɗo, aɗa taamanoo naafila, sanna ka ɗanniiɗo, ahan. Kono aɗa tawa aɗa selli e dara, naafila kay a selli ɗum, so ɗum alaa ngoppa ɓenna. Wala jum'atin, tawaaɗo celluɗo taamantaako juma. Kulde tan eɓene juula juma, alaa woppu, ya salligo juula tisubaar. Ɓe jogii lomto. Wala janazatin, wonaa gooski. Tawaaɗo celluɗo mo aldaa e ngantu, aɗa taamanoo gooski. Miɗo yiɗi juulde, alaa, alaa. Te tawde ki toɗɗaaki wonaa ngooton ɗo, woppu ɓe juula ko fardu kifaaya, an so aldaa e salliya. Woni wala janazatin, o taamantaako gooski. Illa ida ta'ayyanat alayhi, so wonaa toɗɗooma al janazatu gooski. Ɗon no gooski ɗo, sey ko an ki toɗɗi, baasi alaa. Ki alaa juuloowo so wonaa an, aɗa waawi taamaade juulaaki. Ko faraidu tayammum, farillaaji taamamu ɗo, anniyatu ko anniya. Taamotooɗo anniya to calligintooɗo ni. Wa sa'idu ɗahiru, farilla goɗɗo ko leydi laaɓndi. Leydi ndi woni ndiyam ma, alaa sago ndi laaɓa. Farilla goɗɗo o masul wajhi ko maskude yeeso. O mashu yadayni, maskude juuɗe ɗiɗi, ilal ku'ayni, haa yetto cammeeje. O farilla woni fiqiyankooɓe ɗi ndiwa mo. Tamamu ay maskude juuɗe haa ɗo de, ay ɗum ɗo ko farilla. Ɗum ɗo yaadata koye ɗo tan, o farilla yaadata. Fiyande wonde ko maskata ɗo ko ɗum wonti sunna. Ko fiyande addande farilla nde, nde maskata farilla. Oɗo farilla, o Lahdari ɓuri moƴƴinde ɗum. Masul yadayni to tawi mo hay to ku'ayni, o ko Lahdari ɓuri moƴƴinde ɗum. Heddiiɓe ko masul wajiba ɗi, e masul yadayni haa ilal mirfaqayni, kono ɓe kaalora ilal ku'ayni. Kanko o seerndi ku'ayni haa mirfaqayni. Ku'ayni haa ɗo henna, o waɗi ɗum koye yeeso. Ay fiyande yeeso de, ko nde maskata ɗo haa fara. So gayni nde maska yeeso, kayre wootere. Fiyande ɗimminde, maskito ɗum ɗo yeeso sunna. Adan koye farilla maskuɗa ɗo. Ngayɗa maskoɗa yeeso haa nde fiyande wootere. Fiyande ɗimminde, maskitta ɗo. Kono so arti ɗo e fiyande ɗimminde, ko maskata ɗo ko sunna. Haa yetto ɗo ko sunna. Ɗo ko Lahdari ɓuri heew e fiqiyankooɓe. Ɗum woni o masul yadayni e maskude juuɗe ɗi to tamamuya. Ilal ku'ayni haa yetto cammeeje. Fiqiyankooɓe kaalata ku'ayni koye wudu, kono ɓe kaalani ku'ayni to yammum. Te ku'ayni to yammum jeyaa ko heen. Wa darbatul ardil ula, fiyande leydi arwaniire nde, nden ko farilla. Ko ngannduɗaa fiide juuɗe ma e leydi laawol gannol ko, ɗum ko farilla. Wal fawru, yaacaande ko farilla. Yaacaande no wonaa heñaare, ko yo wona jonde wootere tan, wota taƴƴondir. Wa dukhulul waqti, e naatde waktu. Tamamuya ko ma waktu yonta, fadirtaake waktu. Wattisaaluhu bis salaati, jokkude ɗum e juulde. Sa gayni a juulat tan. So ne ɓiloo ɗon, yo taw ko wuurnaandu. Lunndaade noon wiiɓe taamiiɗo wuurnataa ɓe, ɗum ne kadi ko da'if. Taamiiɗo wuurna. Oto seertu e juulde fodde ko no wiyee ceerudal. Ko aada yaari wiyetee seertude ko. Kono hakkunde wuurnaade e juulde wonaa ceertugol to bannge juulde. Hatta taamiiɗo wuurnude. Ɗum ɓe njiɗi yaawnaade ɓe ɓattondir tan kamɓe tan mbiyi taamiiɗo wuurnata. Ɗum alaa ƴiyal. Wattisaalu e jokkondir ɗum bis salaati e juulde. Wa sa'iidu, mbiɗen laaɓde leydi ndi ko farilla. Wa sa'iidu wiyetee sa'iidu, wa turaabu ko ndufdu foldi. Wa ɗuubu tuufeeje, wal hajaru kaaƴe, fof wiyetee ko sa'iidu. Wa salju meesre so wuuriima e leydi wiyetee ko sa'iidu. Kono meesre so wuuriima e ko wonaa leydi wonaa sa'iidu. Saawandere so waali toɓde e leydi, sa fawi juuɗe ma pawɗa ko e leydi. Kono saawandere so toɓi e daago walla e leeso, wonaa sa'iidu. Wa salju meesre, wal hada haade loofal dimbotoongal, loofal ŋoral maayo ko sa'iidu. Ñiiɓaani, tabitaani, kono ko sa'iidu. Wa nahwu dhalika, ko nandi e ɗum, ɗe mbiyetee ko sa'iidu. Wal hasiisi, huɗo taametaake, sekko en taametaake. Hay so ko fuɗi koye leydi, taamataako. Wonaa wiya ko nandi e huɗo. Wa rukhisa, newnanaama, lil maridi, ñawɗo noon, fi haa'idil hajari, ɓalal kaaƴe, won ɗuuɓi ɓalal tuufe. In lam yajid munawilan, so dañaani ɓeeɗo, ghayrahu, ko wonaa ɗum. Neɗɗo mo sellaani noon, ɓalal taggal ma ngal ena maara tuufeeje walla kaaƴe, aɗa waawi taamaade heen. So tawii pentiraaka, sappitaaka simo. Tawde a dañaani kay ɓoodde, a dañaani leydi, ko ɓuri ko. Wa rukhisa, newnanaama, lil maridi, ñawɗo, fi haa'idil hajari, ɓalal kaaƴe, ko ɗuuɓi ɓalal tuufeeje, in lam yajid, so dañaani munawilan, ɓeeɗo, ghayrahu, tanaa ɗum. Wa sunanuhu, sunnaaji salligi, walla sunnaaji taamamuya, tajdidu sa'iidi, ko hesɗinde leydi, liyaday, wonande juuɗe ɗe. Sa fi gannol a maskiri juuɗe haa cammeeje, a maskiri yeeso ma, piita e gongol pour maskirde juuɗe ɗe. Piitugol limol ko sunna. Wa sunanuhu, sunnaaji ɗi, tajdidu sa'iidi, ko hesɗinde leydi ɗe tawi juuɗe makko. Wa masu, maskude ma baynal ku'ayni, hakkunde cammeeje, wal mirfaqayni, e polomtoŋi. Ay tuggi ɗo henna haa ɗo henna, ɗum ko sunna. Wa tartibu, reggondirde nde ko sunna. Reggondirde nde woni ngarɗa maskude juuɗe. Sa gayni maska yeeso, sa gayni cakkitoɗa juuɗe a polomtoŋi. Wa tartib ko sunna. Wa fadailuhu, ɓure taamamuya, at-tasmiyatu, ko bismaade. Sattu amo mbiya bismillah. Wa taqdimul yumna, e ardinde ñaamo, alal yusra, e nano. Ngarɗa tamlu junngo ñaamo, sa gayni tamna junngo nano. Ɗum wonde ko yiɗeede. Wa taqdimul yumna, ardinde ñaamo, alal yusra, e nano. Wa taqdimu zahiri zira'i, ardinde boowal dira, ala baɗini, e nder. Ay, ngarɗa tamlu ɗo henna, wiyete boowal dira, cakkitorɗa ɗo hen. Ɗum wonde ko yiɗeede. Woni wa taqdimu, ardinde zahiri zira e boowal dira o, ala baɗi nder dira. Wa muqaddami, ardinde ngardindi hoore, ala muakhari, e mbattindindi hoore. Ay, tuɗɗorɗa ɗo, nawra ni. Ga wiyete mbattindi hoore. Ɗum woni ngardindi, gadorɗa ɗo, nawra ni. Sey ko salli, sey ko taamu e mbaɗani. Ɗum wiyete ngardindi hoore. Pelloɗa ɗo. So tawi ko salli ay ko ɗo, paara ɗo. So tawi ko taamu ay ko ɗo, paara ɗo. Wa nawaqiduhu, pirtooji salligi. Tamamu wiyete kal wudu, way kono salligi. Kala kono bonna salligi, bonni tamamu. Wala to ene ɓeydi ko tamamu ya jaɓata, tawi salligi ne jaɓatno, o janngin ma ɗum. Wala tusalla, juuldetaake, faridatani, farillaaji ɗiɗi, bi tayammumin wahidin, tamu e gooto. Tamu e gooto no juula tan ko farilla gooto. Tamu e gooto waawi juulde farillaaji ɗiɗi. Wa man tayammama li faridatin, mo tamani farilla noon, jaza lahu, dagani moom, an nawafilu, naafilaaji, baada, caggal farilla o. So a tamani farilla noon, on tamu ne waawi naafulude. Wa massul mushafi, dagi memirde kaamilu, on tamamu. Wa ɗawaafu, dagima wanngoraade, on tamamu. Wa tilawatu, dagima dursitoraade Qur'aana, on tamamu. E sarɗi kay, inna wa zalika. So mo anni jangtaaɗi ɗo ɗi, te kadi wattasalat bis salati, ɗi jokkodiri e juulde, wa lam yakhrujil waqtu, waktu yaltaani. Sarɗi noon nde tamamu e farilla gollata sunna, koye ɗiɗo sarɗi yeeyi. Gilan tamanɗa farilla nde, aɗa anni yen so ɓe gayni waɗirde naafilaaji. Faami? E kadi, tawa nde farilla mo tamantoɗa o, o wona cawtuɗo. E kadi nde ngaynuɗa mo tan pawa hen sunnaaji. Ɗum woni inna wa zalika, ko so anninooma kaalaaɗi ɗo ɗi, wattasalat bis salati, kadi jokkodiri e juulde, kadi wa lam yakhrujil waqtu, waktu o yawtaani, waktu tamanteɗo wona cawtuɗo. Wa jaza, ene dagori bi tayammumin nafila, tamamu ya nafila, ene dago hen kullu ma zukira ko haala ɗo ko fof. Tamamu ya nafila, sa nafila gayni, aɗa jangira Qur'an, aɗa memra kaamilu. Illa al farida, so wona noon farilla. Tamamu ya nafila no juulta farilla. Wa man salla al isha, mo juuldi geeƴe bi tayammumin tamamu, qama li shafi, omo darano safa wal watri, witri baada caggal toon, min ghayri ta'khir, ko alda e lelnude. Sa juuldi tamamu ya geeƴe, aɗa wawi immaade juulde a on tamu safa witri tawde leelaani. Sa salmini immoɗa mbaɗa safa witri. Wono man salla al isha, mo juuldi geeƴe bi tayammumin tamamu, qama, omo darano li shafi, safa wal watri, witri baada caggal toon, min ghayri ta'khir, ko alda e lelnude. Wa man tayammama, mo taami min janabatin janaba, fala budda jaza la min niyyati anniyare janaba. Neɗɗo gonnoɗo e janaba, omo taamo. So mo taamo, ene woodani mo taamanaade juulde, tawde omo wonde e janaba. Kono noon ne waɗɗii mo anniyaade mbeɗem taamano juulde, mbeɗem taamano janaba. Yo nattin janaba o e nder anniya he. Woni o man tayammama, mo taami min janabatin, immoraade e janaba. Mo janaba adda ɗum taamaade. O daña ndiyam ko looti waktu ni omo jambi. Fala budda jaze ala min niyyati anniyaade janaba o. Faslun, keerol, fil haydi, fii layru. Wonni saawu. Rewɓe mubtada'atun waɗi ko puɗɗotooɗo, o mu'tatun e gaadoriiɗo. Fii layru waɗi ko puɗɗotooɗo fiilaade jooni e fiiliiɗo fiilti. Gooto fof noon ko ñaawoore mum. Tataɓo o haamilu ko debbo reedu. Debbo reedu ne waɗa sahaaji ne fiilo. Anndaaka to bannge sariya, kono ne waɗa. Debbo reedu ne fiilo. Wa aktharul haydi, ko ɓuri heewde e fiilayru, lil mubtadaati, on de puɗɗoteeɗo, 15 yawman, balɗe 15. Mo ngannduɗaa ko jooni fuɗɗete e fiilaade, o wi oɗo, ko ɓuri heewde ko wonta ƴiiƴam, ko balɗe 15. Ƴiiƴam ɗam taƴaani, omo newna haa balɗe 15 o juulata o hoorata. Walil mu'tadat, ne woodani gaadoriiɗo kam aada to aada mum. Fiiliiɗo fiilti kam, on kam ene anndi. Ene anndi so balɗe 5 taƴi, so balɗe 6. Gooto fof e aada mum. Heddi fa in tamada biha, so dooniima e makko kanko joom aada, addamu ƴiiƴam, zadat salasata ayyamin, yo ɓeydu balɗe 3, ma lam tujawiz, ɗon ɗo yawtata, 15 yawman, balɗe 15. Joom aada o noon, omo anndi hankadi ko woni aada makko. Gila o ɓami fiilaade ko balɗe 6 tan, ko balɗe 6 tan. E ngol so ari balɗe 6 jaɓaani daraade, yo ɓeydu tan balɗe 3. Yo muñan ma wona balɗe 9. Kala timmi balɗe 9 so daraaki, yo woppu o looto o juula. Woni walil mu'tadat, ne woodani gaadoriiɗo, aada to aada mum tan. Fa in tamada biha, so dooniima e gaadoriiɗo addamu ƴiiƴam, zaada, yo ɓeydu salasa ayyamin, balɗe 3. Ma lam tujawiz, so ɓeydi balɗe 3, yo taw taccitta, 15 yawman, balɗe 15. Yo taw aada makko wonaano balɗe 13 walla balɗe 14. So ɗum wonno aada makko, so jaɓaani daraade, o ɓeyda tan ko ñalawma gooto walla balɗe 2, o taccitta balɗe 15. Walil haamili, ne woodani debbo reedu, baada salasati ashhurin, caggal lebbi 3, 15 yawman, balɗe 15, wona waawi ko nanndi heen. Reedu yaandu hayti lebbi 3, heewaani yiide ƴiiƴam. Kono wona e rewɓe noon reedu cuƴƴat. Njaha tan ngon njiya ƴiiƴam ko e rewɓe ɗo, ɗum wonaa neɗɗo fof. Ɗum ko gooto gooto e rewɓe wayi noon. Jooni noon so wii joom reedu jaaroowo e lebbi tati, so o yii ƴiiƴam, o jooɗiima balɗe 15 jaɓaani taƴde, o wonaa aada mum wiyetee, alaa. On e nawna haa balɗe 15. So taƴaani ne kay, yo ɓeydo balɗe 5 goɗɗe, wona balɗe 20, ɗum woni wona Hawwa o. Ɗum woni walil haamil ne wooda e debbo reedu, ba'da salasati ashhurin, caggal lebbi tati, 15 yawman, balɗe 15, wona Hawwa ko nanndi. Haala darii ɗo. Wa ba'da sittati ashhurin, caggal lebbi jeegom, 20, ko balɗe 20, wona Hawwa ko nanndi heen. Reedu yahndu haa lebbi jeegom, joomum heewaani yiide ƴiiƴam. Kono ne waɗa sahaa noon wonde rewɓe ne njiya. So o yii noon, kanko joom lebbi jeegom, sere newnani mo haa ƴiiƴam ɗam taƴa, walla haa wona balɗe 20. So woni balɗe 20 daraaki, o newna 10 goɗɗe haa ɗoon haa wona lewru. O wona aada mum teskete, o joyi ko sere rokki mo. Ɗum woni o ba'da sittati ashhuri, caggal lebbi jeegom fay jibinde. So tawi o yii ɗoon fiilayru, 20, omo newna haa wona balɗe 20. Wona waawi ko nanndi heen balɗe 10 goɗɗe haa wona lewru. Fa in inqata'a damu, so ƴiiƴam taƴondiri, lafaqat, yo tappondir, ayyaamaha, ayyaamahu, balɗe ƴiiƴam, hatta tukammila aadataha, haw timmina aada makko. O mo ngannduɗaa ƴiiƴam ɗam arat hannde, woppa janngo, ara ɓaawo janngo, woppa ɓaawo tawi. Kanko noon aada makko wonnoo ko kala ɗo fiili ko balɗe jeegom. Ngol ɗo noon fiilayru yahata won taƴ taƴa. E ñalawma garɗo fof yo lim, mo araani fof woto lim. Garɗo fof yo lim, haa balɗe mbaawa wonde balɗe jeegom. Balɗe ɗe ari ɗe so woni jeegom tan, ɗo ɗo haannata kadi. Woni fa in inqata'a damu, so ƴiiƴam ɗam taƴondiri, waɗi lowe lombe, lafaqat ayyaamahu, yo tappondir balɗe ƴiiƴam ari ɗe, hatta tukammila aadataha, haa ɗin timmina aada makko. Haala darii ɗo. Wala yahillu, daganaaki, lil haa'idi, piiliiɗo, salaatun, juulde. Neɗɗo so fiiliima juulde. Wala sawmun, sellantaamo koor. Piiliiɗo hoorata. Wala ɗawaafu, wona bannga, piiliiɗo wanngotaako. Wala massu mushafin, wona memde kaamil, piiliiɗo memata kaamil. E waawi janngude ko memata kaamil. Wala dukhulu masjidin, wona naatde jama, piiliiɗo naata jama. Wa alayha, ne waɗɗii piiliiɗo, qadaa'u sawmi, yoɓde koorka so o laaɓoyi, duna salaati, gaa gaa juulde. Gonnooɗo e fiilayru balɗe hooraani juulaani ɗe, so o laaɓoyi, ɗeen ne njoɓee ɗe koorka ɗe, kono juulde kam ɓerni, o yaafaama. Woni wala yahillu lil haa'idi, daganaaki piiliiɗo, salaatun, juulde, wala sawmun, wona koorka, wala ɗawaafun, wona wanngaade, wala massu mushafin, wona memde kaamil, wala dukhulu masjidin, wona naatde e misiide. Wa alayha, ne defii mo noon, qadaa'u sawmi, yoɓde koorka, duna salaati, gaa gaa juulde. Juulde noon kam yoɓetaake. Wa qiraa'atuha, janngugol piiliiɗo e ɗemngal, jaa'izatun, ne dagii. Piiliiɗo wona e janngude Qur'aan, hay dara alaa, oto mem tan. Wa qiraa'atuha, janngol piiliiɗo, jaa'izatun, ne dagii. Wala yahillu li zawjiha, daganaaki joom galle makko, kanko debbo piiliiɗo, farjuha, yolnde makko. Debbo nde woni e fiilayru nde, dagaaki joom galle makko yettoo mo e farju. Wala yahillu li zawjiha, daganaaki joom galle makko farjuha, yolnde makko. Wala ma bayna surratiha, wona ko woni hakkunde wuddu makko, wa rukbatayha, e koppi makko ɗiɗi. En harmi dakmito e makko hakkunde wuddu e koppi, tawa ko dakamme jettal. En harmi. Kala ko wonaa dakamme jettal noon, ene daganii mo hakkunde wuddu fayi koppi. Kono dakamme jettal daganaaki hakkunde wuddu fayi koppi. O yettaaki e farji, o yettaaki wuddu fayi koppi. Wa amma noon dakmitaade memde hakkunde wuddu e koppi, ene daganii gorko o. Tawa ko memde e memde, tawa wonaa jettal. Wala ma bayna surratiha, wona hakkunde wuddu makko, wa rukbatayha, hatta taghtasila, o looto. Tuggi nde o fiilii nde, en harmi jettal haa o laaɓa. Hay so o laaɓi, en harmi jettal haa o looto. Hatta taghtasila. Faslun, keerol, fin nifaasi, habaaru ɓesngu. Won nifaasu, ƴiiƴam ɓesngu, kal haydi, way kono fiilayru, fi mani, e kare mum. Kala ko ƴiiƴam fiilayru haɗatnoo, juulde en, koorka en, naatde jamaa en, memde kaamiilu en. Ɗum ɗo kadi ne harmi. Won nifaasu ɓesngu kal haydi, way kono fiilayru, fi mani, e kare mum. Wa aksaru, ko ɓuri heewde e ɓesngu, 60 yawman, ko balɗe 60. Heewaani yettaade toon, kono so duumiima ne ara, omo woppa juulde e koorka wona lebbi ɗiɗi. So dartiima noon o daro. Kono so en continue arde, omo newna lebbi ɗiɗi, tawa juulde alaa, koorka alaa. Wa aksaruhu, ko ɓuri heewde heen, 60 yawman, ko balɗe 60. Fa idaa nqata'a damu, so ƴiiƴam ɗam taƴii noon, qablahaa, ko adii balɗe 60 ɗe, walaw fi yawmil wilaadati, hay so ko ñalawma jibingol o, ightasala, yo o looto, wa salla, o juula. Haɓɓaaka noon ma wona balɗe 60 tan. O waawi jibinde tan ƴiiƴam ɗam taƴi. O waawi jibinde janngo tan ƴiiƴam ɗam taƴi. Kala nde ɗam taƴi, yo looto o juula. Ko so duumiima yo yaadu haa balɗe 60. Kono so tawii ko alaa ko wondi mon balɗe 60. Ɗum woni fa idaa nqata'a, so tawii taƴii addamu ƴiiƴam, qablahaa, ko adii balɗe 60 ɗe, walaw fi yawmil wilaadati, hay so ko e ñalawma jibingol o, ightasala, yo looto, wa salla, o juula. Fa idaa aawada damu, so ƴiiƴam arte makko, fa in kaana baynahumaa, so laatiima hakkunde ƴiiƴameeje ɗe, 15 yawman, balɗe 15, fa aksara, ko ɓuri heewde, kaana saani, laatoo ɗimmam ɗam haydan ko fii leydi. O debbo ɓesnunooɗo, o laaɓi, mbiɗen yo looto o juula. O looti o juuli. Faami. Jooni noon o jooɗi haa woni balɗe 15 fayi yeeso. Ngoɗɗam arti. Ay ngartam ɗam ɗo, wonaa ɓesngu ɗam ɗo ko fiilawu. Ɗam ɗo ñaawete ko ñaawoore fiilawu. Tato o laaɓi balɗe 15 fayi yeeso. Ngoɗɗam artoyi, ɗam ɗo ko fiilawu. Ɗam ñaawantaake ɓesngu, ñaawante ko fiilawu. A anndi ɗo ñaawoore fiilawu noon, aada makko o ƴeewata. Ɗum woni fa idaa aawada damu, so ƴiiƴam arte e makko, fa in kaana baynahumaa, so tawii laatiima hakkunde ƴiiƴameeje ɗe, 15 yawman, balɗe 15, ka fa aksara, ko ɓuri ɗoon, kaana saani, laatoo ɗimmam ɗam, haydan ko fiilawu. Wo illa, kaba balɗe 15 ɓilaaki ɗoon noon. O wonno ƴiiƴam ɓesngu, balɗe tan ƴiiƴam ɗam dari. Jooɗi balɗe, woni e duwataade mo juula. Jooɗi balɗe tati, balɗe nayi tan, balɗe 10, ngoɗɗam arti. Timmaani balɗe 15. Ko laaɓi fayi artu goɗɗam ɗam, timmaani balɗe 15. Wo illa kaba timmaani 15 yawman. Dumma, ngarɗam jooni ɗam yo watte, ilal awwal, fewde e ɓennunooɗam ɗam. Wa kaana, ngarɗam jooni ɗam laatoo, min tamaami nifaas, ko jokkitde ɗam o woni ɗoon. So tawii nde o wonde e ɓesngu o laaɓi seeɗa nde, o timminaani lebbi ɗiɗi o laaɓi, o jooɗi balɗe kadi timmaani 15, ngoɗɗam arti, ay ngarɗam jooni ɗam watte ko ɓesngu he. So tawii ko balɗe joyi ɗam waɗi, ko so dañoo ko balɗe 20, yoowi ko 25. So dañoo ko balɗe 10, yoowi ko 15. So dañoo ko balɗe 30, yoowi ɗee ɗoo balɗe joyi, watta ko balɗe 35. Kono wonaa ñaawoore fiilawu, ɗam ɗo ko ñaawoore ɓesngu. Ko ɓesngu woni gasaani, ɗam ɗo ari ko timmitinde ɓesngu ngu. Ɗum woni fa idaa aawada damu, so ƴiiƴam arti e joom ɓesngu, tawi noon, wa kaana baynahumaa 15 yawman fa aksara, kaana saani haydan, ɗimmam ɗam ko fiilawu. Wo illa, so taƴi arti timmaani balɗe 15, ngarɗam ɗam dumma ilal awwali, watte koye ɓennunooɗam ɗam, wa kaana min tamaami nifaasi, ari ko jokkitde ɓesngu. Awqaati, omo haala waktuuji. Al waqtul muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo li zuhri, tiisubaar, min zawaali samsi, ko e ooñagol naange, ilaa aakhiril qaamati, haa wattande felo darnde ma. Waktu cuɓanaaɗo tiisubaar de, ko so naange heɓii zawaal, ooñiima e hakkunde asamaan, ɗoon haa naange ma sudda pele ma jeeɗiɗi, ɗum wiyetee waktu muhtaar. Woni al waqtul muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo li zuhri, tiisubaar, min zawaali samsi, tuggi koye ooñagol naange, ilaa aakhiril qaamati, haa wattande pele darnde ma. Wal muhtaaru lil asri, waktu cuɓanaaɗo takkusaan, min al qaamati, immii koye ngoon felo, ilal isfiraari, haa cooyɗingol. Waktu cuɓanaaɗo takkusaan o, ay felo ma sakkitiingo ko tisbaar gasirta ngo, haa naange sooyi ɗum ko takkusaan jeyi. So tisbaar gasirta firi ko takkusaan rewi heen. Woni wal muhtaaru lil asri, waktu cuɓanaaɗo takkusaan, min al qaamati, immii koye felo sakkitiingo ngo, ilal isfiraari, haa cooyɗingol. Wa daruriyuhuma, loriyankeeji majji kanji ɗiɗi, ilal ghurubi, ko haa mutal naange. Daruriyu tiisubaar, daruriyu takkusaan, nanndi to haattata ko haa naange muta. Wal muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo lil maghribi, futuro, qadru ma tusalla fihi, ko fodde ko futuro ene juulee e mum, ba'da shuruqiha, caggal sarɗiiji ɗi. Waktu cuɓanaaɗo futuro noon, ko fodde so naange muti, kada salligi noon juula ngayna, ɗum woni muhtaar futuro. So a yeebiima haa ɗum ɓenni, muhtaar ma ɓenni tawde a alaa ngantu. Wal muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo, lil maghribi, futuro, qadru, ko fodde ma tusalla fi, ko futuro ene juule e mum, baada shuruɗiha, caggal sarɗi. Wal muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo, lil isha'i, geeƴe, min maghibi shafaqi, koye birnagol safaqi, ila sulusil laylil awwali, haa tataɓal jamma garwaniwal. Mbuleeri wiyeteendi safaqi ndi so wirliima, haa pecca jamma o pecce tati, ɗoon woni geeƴe, geeƴe ko ɗoon. So a fecci jamma o pecce tati, heen tataɓal gasi, heddiima ɗiɗi ɗe, ko ɗoon muhtaar o gasi. Woni wal muhtaaru lil isha'i, waktu cuɓanaaɗo geeƴe, min maghibi shafaqi, koye birnagol safaqi, safaqi woni mbuleeri, ila sulusil laylil awwali, haa tataɓal jamma garwaniwal. Wa daruriyuhuma, loryankeeji majji kanji ɗiɗi, loryanke futuro, loryanke geeƴe, ila dulu'il fajr, haa ƴellitagol fajr, haa fajr feera. Wal muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo, lis subhi, subaka, min al fajri, tigi koye peergol fajri, ila al isfaril a'la, haa gojjingol dow dow. So fajiri feeri, haa naange wojjina gila suwaa fut. So wojjini gila suwaa fut, ɗum wiyetee isfaril a'la. Ko nden woni muhtaar subaka. Wal muhtaaru, waktu cuɓanaaɗo, lis subhi, subaka, min al fajri, tigi koye peergol fajiri, ila al isfaril a'la, haa gojjingol dow dow. Wa daruriyuhu, loryanke subaka, ila dulu'i shamsi, ko haa puɗal naange. Naange so wojjini, ɗoon haa fuɗa ko daruri. Tigi koye gojjingol dowrol he, haa puɗal naange, ɗum ko daruri. Wal qada'u, joɓgol noon, fil jami'i, kala kala ma wara zalika, ko ko heedi caggal ɗum. Kala mo juulaani muhtaar, juulaani daruri, ngonɗaa ko yoɓde hankadi. So a juuli muhtaar, ka tottuɗo, wonaa joɓgol. So a juuli e daruri, ka tottuɗo, wonde e bakkaar kon, ka tottuɗo, wonaa joɓgol. Caggal daruri noon, ka joɓ. Woni wal qada'u, joɓgol, fil jami'i, waktuuji pop, ma wara zalika, ko heedi caggal muhtaar e daruri ko. Wa man akhara salata, mo nemni juulde, hatta kharaja waqtuha, haa waktu juulde e yalti, fa alayhi dhanbun azimun, ne defi mo bakkaar mawɗo. Neɗɗo mo ngannduɗaa o rewe juulde, o juulaani farilla, farilla o yonti, omo rewe, o juulaani, haa farilla o yawti, o jooɗi tan, o waɗaani haydara, o alaa ngantu. Haa muhtaar o gasi, haa yetti daruri, ko nden woni ɗo juulo dañi bakkaar. Woni wa man akhara salata, mo nemni juulde, hatta kharaja waqtuha, haa waktu juulde e yalti, fa alayhi dhanbun azimun, defi mo bakkaar mawɗo. Illa an yakuna nasiyan, so wonaa o laato ko jejjitɗo, aw naiman, walla ko ɗaani. Nde waktu yonde ko jejjitɗo, nde o siftorta woni daruriyu. Nde waktu yonande ko ɗaani ɗo firoy ko daruriyu, o de na yaafa. O yo juul kono alaa bakkaar. Illa an yakuna nasiyan, so wonaa o laato ko jejjitɗo, aw naiman, walla ko ɗaani. Wala tusalla nafilatun. Wala tusalla nafilatun, nafila juuletaake, baada salati subhi, caggal juulal subaka, ila irtifa'i shamsi, haa ɓamtagol naange. O wi so subaka juulaama, nafila natti sellude hankadi. Ɗoon haa naange fuɗa ɓamto tekkeedi gaawal, nafiletaake. Wala tusalla nafilatun, nafila juuletaake, baada salati subhi, caggal juulal subaka, ila irtifa'i shamsi, haa ɓamtagol naange. Wa baada salatil asri, caggal juulal takkusaan, nafila ne haɗa, ila salatil maghribi, haa futuro juule. So yimɓe njuuli takkusaan, nafila ne haɗa haa futuro juule. Ko ɗum fecci, ko fecci ɗum noon. Ay takkusaan, so juulaama, haa naange waɗa mbuuɗu woddi ko añeede. So naange waɗi mbuuɗu fayi murgol woddi ko harmude. Juuletaake, kono kadi ene seerti. Caggal takkusaan ɗo fayi naange ene watta mbuuɗu aña. So waɗi mbuuɗu fayi mutata harmu. Ay so tawi en njuuli fajiri, haa naange waɗa mboɗeeri, aña. So fuɗɗiima yaltude, harmu. Mbuuɗu naange harmu. Nden naafila harmu. Woni o baadal fajiri, caggal fajiri, naafila juule, o baada salatil asri, caggal juulal takkusaan, naafila ne haɗa, ila salatil maghribi, haa juulal. Wa baada dulu'il fajri, caggal nde fajiri feeri, en haɗa naafila. So fajiri feeri, hade ma juulde subaka, ɗon ne kadi ne haɗa. Sa juuli subaka, haa naange ɓamto tekkeedi gaawal ne haɗa. Kono so fajiri feeri kadi, hade ma juulde subaka ne haɗa. Ɗon noon illal wirda, so wonaa wirdu ɗi naa'imin ɗaannooɗo, anuga wirdu mum. So wonaa jogiɗo darɗe biyeteeɗe wirdu. Holɗum darɗe aɗa juula ñande fof ɗe biyetee wirdu? Ñande fof aɗa juulano darɗe 5, walla darɗe 10, walla ɗum wiyetee wirdu ma. Aan so a wenndorii so fajiri feewi, hade ma juulde subaka no waɗa ma juulde ɗe ɗoon. Kono kala mo alaa naafila toɗɗaaɗo, so fajiri feeri, hade ma juulde subaka naafila fof alaa ɗo so wonaa rakatal fajiri. Jogiiɗo darɗe toɗɗaaɗo noon, ne wooda ma naafila ɗoon darɗe. Ko adii nde njuulata subaka, ko adii nde njuulata subaka. Wonaa caggal subaka de, caggal subaka hay gooto naafila. Wono baada ɗulu'il fajiri, caggal ƴellitaagol fajiri, naafila haɗaama, illal wirda, so wonaa wirdu, li naa'imin ɗaaninooɗo, anuga wirdu mum, bemdornooɗo. Wa inda julusi imamil jumu'ati, e waktu jooɗagol almaami juma, alal minbari, minbar. Almaami juma so jooɗiima e gammunneewal ne hutbina hankadi ne, hay gooto naafilata. Hay so hutbinaani, so ari o jooɗiima, noddooɓe noddina, so ari a jooɗo. Nde o jooɗii hade khutba nde ne aña naaflude. So darii o khutba ne harmi to Malik naaflude. Wa inda julusi imamil jumu'ati, e waktu jooɗagol almaami juma, alal minbari, e gammunneewal. Wa ba'dal jumu'ati, e caggal juma, hatta yakhruja min al masjid, o yalta e jama he. So ɓe njuuli juma ngayni, aan juulnooɗo juma o, njooɗtoɗaa ɗo aɗa naafla, ene aña, ene aña. Saɗi naaflude baasi alaa, kono a yaltat jama ka, keɓoya bool walla paya galle mum. Kono ɗum waktu njooɗɗaa juma ɗo, njooɗtoɗaa ɗo kadi aɗa naafla, alaa ne aña. Wa ba'dal jumu'ati, caggal juma ne aña naafila, hatta yakhruja, haa neɗɗo yalta min al masjid, e misiide. Faslun, keerol, fi shuruɗi salati, sarɗiyeeji juulde. Wa shuruɗu salati, sarɗiyeeji juulde. Ɗahaaratu hadasi ko laaɓde e tayre. Tayre, laaɓde heen ko salliginaade walla taamaade. Ɗum laɓɓintuma e tayre. Wa ɗahaaratul khabasi, e laaɓde e khabasi on soɓe takko e ɓanndu walla comcol. Wadde o wi ɗahaaratul khabasi o, minal badani ko e ɓanndu, wa sawbi e comcol on makaani nokku. Comcol ma tawa alaa soɓe, ɓanndu ma alaa soɓe, ɗo jooɗɗaa aɗa juulɗo alaa soɓe. Sarɗi cellal juulde goɗɗo, satrul awrati ko suurde awra. Mo awra mum suuraaki, juulde mum sella. Wa istiqbalul qiblati, sarɗi goɗɗo o huccitde funnaange, sarɗi cellal juulde ma, ma kuccita funnaange. Wa tarkul kalami, sarɗi cellal juulde ko ɗaccude haalde, juuloowo haalata. Wa tarkul af'alil kathirati, e ɗaccude golleeji keewɗi, kala golle ɗi ngonaa leñol juulde, juuloowo ne haɗaa ɗum. Wakkitaade en, feewnitde en, bokkude montoor en, feewtinde lone en, ɗum fof ko golle jeyaaka e leñol juulde he. Sarɗi cellal juulde kadi tarkul af'alil kathirati, ko ɗaccude golle keewɗe. A ɗaccat haala, ɗacca liggey. Wa awratu rajuli, awra gorko, ma bayna surrati, ko tuggi e woddu ila rukbati haa koppi. Awra gonoowo e gorko baɗɗiiɗo suurde e juulde o, ko wuddu ma fayi koppi ma, ɗum tan ka ene feewi, juulde ma sella. Woni wa awratu rajuli, awra gorko, ma bayna surrati, ko immoraade e wuddu ila rukbati fewde e hufu. Wal mar'atu, debbo noon, kulluha, denndaangal mum, awratun ko awra, debbo noon ɓanndu fof ko awra, ma adal waja, ko wonaa yeeso ngo, wal kaffayni e nebbe ɗe. Debbo noon so ene juula, denndaangal ɓanndu ne waɗɗii mo yo suur, haa heddoo nebbe ɗe, haa heddoo yeeso ngo. Kono ko heddi ko ko yo suur. Awra baɗɗiiɗo suurde wonande debbo, so ene juula, ko ko wonaa yeeso ngo e nebbe ɗe. Wa awratu rajuli, awra gorko, ma bayna surrati, ko hakkunde wuddu, ila rukbati fewde hofru. Kono wal mar'atu, debbo, kulluha, debbo fof awratun ko awra, ma adal waja, ko wonaa yeeso ngo, wal kaffayni e nebbe. Wa tukrahu salatu, ne añaa juulde, fi sarawili, e tuuba, illa idha kana fawqaha, so wonaa ene dow tuuba shay'un huunde. Tuuba meha meha noon, hay sa duyma wuddu fayi koppi, goonga suuri awra, kono so alaa ko fawi heen dow ene añaa. Tuuba meha meha ene añaa. Hay sa duyma ɗum wuddu fayi koppi, goonga suuri awra, awra rajul ko ma bayna surrati, kono so alaa ko fawi heen ne añaa. Armaani de, hatta juulde selde kon ne añaa. Tukrahu salatu, ne añaa juulde, fi sarawili, e tuuba meha meha, illa idha kana fawqaha, so wonaano dow tuuba shay'un. Wa man tanajjasa thawbuhu, ko comcol mum soɓi. Wa lam yajid thawban, o dañaani comcol, ghayrahu, ko jiidaa e comgol ngol. Te wa lam yajid ma'an, o dañaani ndiyam, yaghsiluhu, o lootira comcol ngol bihi ndiyam ɗam. Aw walla o dañi ndiyam, kono lam yakun indahu, alaa ɗo makko, ma yalbasu, ko mo lomtindoro, hatta yaghsilahu, o loota comcol ngol. Wa khafa khurujal waqti, te faaɗi huli waktu no yawta, salla bi najasatihi, o juulda soɓe makko. Ɓutte gooto o jogii nden ko duuɓi, adunaaji kolnameeje. Ɓutte gooto o jogii, ɓutte o waɗi soɓe. O alaa goɗɗo, ko o tan o jogii. Ni foti. O alaa ndiyam ko o lootiri soɓe o. Walla omo jogii ndiyam kono alaa ko o lomtindiri. O alaa ko ɓoori taw o loota o. Te ɗo yaarata jooni waktu faaɗi. Yaajanta luɓoyaade wutte goɗɗo. O yo juulde wutte makko coɓɗo o. Wutte gooto coɓɗo mo o jogii o. O alaa ndiyam ko o lootiri. Walla so dañi o alaa ko o lomtindori. So tippo o alaa ko o lomtindori. Te waktu nene kadi ene faaɗi. Yo juulde wutte coɓɗo. Wona o man tanajjasa thawbuhu, mo comcol mum soɓi. Walam yajid thawban, o dañaani comcol, ghayrahu, gongol. Walam yajid ma'an, o dañaani ndiyam, yaghsiluhu, mo lootira comcol ngol, bihi, ndiyam ɗam. Aw walla lam yakun indahu, wondi ko alaa ɗo makko, ma yalbasu, ko mo ɓoorno. Hatta yaghsila, o loota comcol ngol. Tawa khafa khurujal waqti, o huli jaltugol waktu. Salla bi najasati, yo juulde soɓe makko. Wala yahillu, dagaaki, ta'khiru salati, lelnirde juulde, li adami ɗahaara, sabu waasde laaɓal. Neɗɗo woppirta juulde sabi dañaani ndiyam. Ko nguppirmi comcol am, alaa. Mi dañaani ndiyam ko ittirmi soɓe, alaa. So wuli, wuli taga juulde soɓe o, reende waktu ɓuri reende laaɓal. Wala yahillu, dagaaki, ta'khiru salati, lelnirde juulde, adami ɗahaara, sabu waasde laaɓal. Wa man fa'ala dhalika, mo golli ɗum, faqad asa rabbahu, o wofi joomum. Mo juulaani sabi mi dañaani ndiyam. Taamaade nen ɗoon, juulde e wutte coɓɗo o nen ɗoon, juulde e ɓanndu soɓndu nen ɗoon, mbiɗa alaa ko mi dañi ndiyam tan, ana woofi. Wa man lam yajid, mo dañaani ma yasturu bihi, ko mo suura ɗum awratahu, awra makko. O kay salla uryana, yo juulnu no foppoldu, ɓanndu meyru. Oɗo neɗɗo mo ngannduɗaa o kay ceerno, comcol yo laamgol ko dañaani tan fes. Adunaaji nden kolne men, hay dara wala, ay ɗum makko jibiniri woni. Ko noon tan, wala hay wutte gooto ko mo suurta awra makko. Yo juulɗo o woni. Wala wutte ko juulɗo ɓanndu meyru. Wa man lam yajid, mo dañaani ma yasturu bihi awratahu, ko no suurta awra mum. Salla, o juuli, uryanan, ko kolɗo woni foppoldu. Wa man akhta'a al-qiblata, mo woofi funnaange, a'ada fil waqti, o firli waktu. Neɗɗo juulannoɗo mo ngannduɗaa ko ɗo woni funnaange, o sarfi, o yehi bannge ñaamo, walla o yehi bannge nano, o rumtaaki funnaange ɗo, o woofa funnaange. Oɗo so waktu yawtaani, yo juulde filli, so waktu yo juulde selli. Wa man akhta'a al-qiblata, mo woofi funnaange, a'ada fil waqti, o firli waktu. Wa kullu i'adatin, kala pillagol fil waqti e waktu, fayagol pillagol fadlun ko ɓural. Kala mbiɗen ɗo fillo e waktu, pillagol ngol mustahabu. So tawi wonaa mustahabu ne ko aada abadan. So mbi fil waqti tan, tan ko mustahabu. Wadde o wi wa kullu ma tu'adu minhu. Kala ɗo ene fille mum as-salaatu, juulde fil waqti e waktu. Fala tu'adu minhu. Filletaake al faa'itatu faati ɗon naafila naafila. Kala mbiɗen yo fillo e waktu, wadde so ɗo woni naafila filletaake. Kala mbiɗen yo fillo e waktu, so wi ɓenni waktu o ete juulde selli. Kullu ma tu'adu minhu, kala ɗo ene filleera salaatu juulde fil waqti e waktu. Kala mbiɗen aada fil waqti, fala tu'adu minhu. Filletaake al faa'itatu faati, so o to juulde selli. Won naafila, naafila filletaake. Ɗum keero, faraidu salaati, farillaaji juulde. Niyyatu salaati, ko anniyaade juulde al muayyanati toɗɗaande. Anniyaade juulde toɗɗaande. Juula tiisubaar, walla mi juula takkusaan. A anniyta anniya o toɗɗoto, wonta anniya mum. Wa takbiratul ihrami, e habbiraandu harminirdu. Habbiraandu naatirta e juulde, aɗa anniyo. Huunde fof harma e ma haa heddo juulde, ɗum wiyetee takbiratul ihrami. Nduɗo ko farilla e kala juuloowo, hay so ko naafila juulata. Wal qiyamu laha, darnaade habbiraandu ɓaawo ka juulde o darnde, so aɗa habbiranta aɗa kadi dari. Wal fatihatu, janngude fatiha ko farilla, fatiha janngete. So a janngaani fatiha juulde ma sella. Wal qiyamu laha, darnaade fatiha ko farilla ɓaawo ka juulde o darnde. Wal ruku, jaggude koppi ko farilla. Wal rafu minhu, ɓamtaade jaggal koppi ko farilla. So a jaggi koppi kadi a woppat dartoɗa. So a jaggi koppi a ɓennoyi, a woppi rafu o juulde ma sella. Wa sujudu alal jabhati, sujude tiinde ko farilla. Tiinde ma sujje leydi, ɗum ko farilla. Wa rafu minhu, ɓamtaade sujude ko farilla. Sa sujji kadi, sa sujjiti goɗɗo a immaaki sellata. Na ngarta haa njottoɗa. Voilà. Wal i'tidalu, fodde ko farilla. Sa darima ponda darde ma fodde no tagoodi ma waawi. Sa tiwiɗo fodde no mbawɗa, sa portiɗo fodde ko mbawɗa. Wal i'tidalu, fodde ko farilla. Won ɗum anat himdaade ko farilla. Kala ko mbaɗɗa e jogde mbaɗa haa tina waɗi. Woto wini tan immoɗa. Hay tiinde ma de tiyana sujji taw. A woppi farilla, juulde ma bonat. A sujjat haa tina a sujji. Sa ruƴƴi, a ruƴƴat haa tina a ruƴƴi. Sa darima haa tina, a daro haa tina a darima. Terɗe ma ɗe tina a waɗi ɗum wiyetee ɗumaniina. Darnde ma nde fota ɗum wiyetee li'tidal. Ruku o fota rip ɗum wiyetee li'tidal. Fodde ɓooygol ngol wiyetee ɗumaniina. Wa tartibu reggondirde bayna faraidiha, hakkunde farillaaji juulde ko farilla. Ay farillaaji juulde de, reggondirde ɗum ko farilla. Alay sago habbiraandu adoo janngude Fatiha. Alay sago janngude Fatiha adoo jaggal koppi. Alay sago jaggal koppi adoo ɓamtaade. Alay sago ɓamtaade adoo sujjoyde. Alay sago sujjoyde adoo ɓamtaade. Alay sago ɓamtaade adoo jonde. Alay sago jonde adoo salminde. Darnde wootere woni juulde fof, keddi ɗe fof ko ɗo ndewata. Ɗum ko farilla. Wa tartibu e reggondirde bayna faraidiha, hakkunde farillaaji juulde ko farilla. Wa salamu salminde ko farilla. Sa ñalli juulde, sa waɗa assalamu aleykum, a yahaani taw. Juulde gasaani. Wa julusu e jonde salminaandu, alladi nde yuqaribu ene sinnodiri heen. Jonde nde ngannduɗaa sa jooɗiima, aɗa wiya assalamu aleykum, nden jonde ko farilla. Hay sa ñalli joolaade noon ko sunna. Fodde kaɗa ŋaabta ɗum, aɗa wiya assalamu aleykum, taw ma aɗa jooɗi, ko ɗum woni farilla. Sa salmini darnde juulde ma sellata. Tawde ka julluɗo jonde. Woni o julusu e jonde salminaandu, alladi nden jonde, yuqaribu sinnodiri e salminaandu. Wa sharɗu niyyati, sarɗi anniya o noon, muqaranatuha ko sinnondirde mo, li takbirati ihrami habbiraandu harmirde. Anniya noon saɗa juula, anniya kaalɗe noon, o yaatta koye habbiraandu. Caggal habbiraandu anniya alaa. Kabbir, ngannduɗaa gila habbiraani. Kadi anniya o habbiraandu o daɗondir, o huuɗondir. Wa sharɗu niyyati, sarɗi anniya o, muqaranatuha ko sinnondirde mo, li takbirati ihrami habbiraandu harmirde. Wa sunanuha, sunnaaji juulde, al iqamatu ko wurnude. Saɗa juula wurnude ko sunna. Wurnude wonande juuloowo ko sunna. Wa suratu lleti e nden simoore, ba'dal Fatiha, aroore Fatiha. Sa suuɗi Fatiha simoore fawata e nde, nde kadi ko sunna. Wal qiyamu laha, daranaade simoore nde, sa juulɗo o darnde ko sunna. Wa sirru, suuɗde simoore nde, fi ma yusarru fi ɗum foti suuɗeede ko sunna. Wal jahru, feññinde simoore nde, fi ma yujharu fi ɗum foti feññinde ko sunna. Sabi ko ɗon foti feññineede feññina, ɗum ko sunna. Ɗo foti suuɗeede cuuɗa, ɗum ko sunna. Simoore nde kay ko sunnaaji tati. Janngude nde tan tan ko sunna. Darnaade nde ko sunna. Feññinde nde ɗo nde foti feññineede ko sunna, walla cuuɗa ɗo foti suuɗeede. Ɗum woni wa sami Allahu, nani Allah, liman on hamidahu, jettuɗo ɗum. Ngol ɗo konngol ni ko sunna. Sa ɗacci koppi ha sami Allahu liman hamidahu, haalde ɗum de ko sunna. Wa kullu takbiratin, kala habbiraandu, sunnatun ko sunna, illal ula, so wonaa arwani. Kabbiraali ma turonɗi e cukkitorɗi fof ko sunna. Allahu akbar saɗa sujja, Allahu akbar saɗa wamto, fof ko sunna. So wonaa habbiraandu hiraande. Wa kullu takbiratin, kala habbiraandu, sunnatun ko sunna, illal ula, so wonaa arwanirdu naatirta e juulde. Wa tashahhudaani, teyyaaji ɗiɗi ko sunna. Jonde ma arwanire, jonde ma so yo dañ ko kaalɗaa nde, ɗum woni sunna. Konngol teyorɗen ngol, ngol e luura so sunna so mustahabu. Wa tashahhudaani, teyyaaji ɗiɗi ko sunna. Wal juluusu lahuma, jooɗanaade ɗi, kanji teyyaaji ɗiɗi, sa tawi o tawa aɗa jooɗi. Ɗum ko sunna. Wa taqdimul Fatiha, ardude Fatiha ala suura dow simoore. Ngadɗa janngude Fatiha ngayna, nde pawa e simoore. Sa janngi simoore, a fawi heen Fatiha, a woppi sunna. Sujjantaake noon. A habbiri tan a janngi simoore, a gayni simoore, a janngi Fatiha, a woppi sunna. Sa habbiri tan a janngude ko Fatiha tan, sa gayni ko simoore. Wa taqdimul Fatiha, ardude Fatiha, ala suurati e dow simoore. Wa taslimatu saniyatu, salminaandu ɗimmiru ko sunna. Wa salisatu, tataɓiru ko sunna. Kono ko lil maamu ɓaawde jogiiɗi almaami alaa ɗi. Almaami gooto juuloowo, ɓeen nanndi ñaawoore. Ɓaawo noon, so ɗo salmina, salminta ko tati. Faami. Heen ɗiɗi ko sunna, oya ko mustahabu. Assalamu aleykum. Almaami ɓaawo. Nawraaɗo bannge ñaamo o, oɗo ko mustahabu. Anani. E gooto juuloowo. E ɓaawo e almaami. Kono ɓe ko wata ɓe jogii. Assalamu aleykum gasi. Ɓaawo noon wonaa ɗi tan jogii. Ɓaawo so assalamu aleykum. Gaa ko mustahabu. Assalamu aleykum. O ko sunna. Assalamu aleykum, o ko sunna. Mo salminta almaami o ko sunna. Mo salminta keɗɗo mo ñaamo o ko sunna. Nano o ko sunna. Mo liɓata gaa o ko mustahabu. Assalamu aleykum. Lafzu o ko farilla. Liɓrude ka nde ko mustahabu baŋnge ñaamo. So gayni, assalamu aleykum, ɗo almaami ɗo, o ko sunna. Assalamu aleykum. Ɗiɗo ko sunna. Ɗi ɗiɗi ko sunna. Mbo almaami o baŋnge ñaamo. O ga mo liɓata ga o. Konngol ngol ko farilla, ko nawrude ga daande mum nde ko mustahabu. Ɗum ko mo ɓaawo ɓaawo. Almaami noon ko gooto tan, assalamu aleykum. Ruttata e gooto. Gooto juulo, assalamu aleykum, ruttata e baŋnge gooto. Gooto juulo e almaami nanndi ñaawoore. Ɓen duttata e nokku. Ɓaawo ɓaawo noon salminat baŋnge ñaamo no almaami ni a para. Rutto salmina ɗo ɗo almaami ɗo, rutto salmina gaaga nani. Ɗi ɗiɗi ko sunnaaji. Ha? Almaami, yimɓe ɗiɗo juulooɓe ɓen tawa gooto woni almaami. Eey. On jooni on salminga, on laabi nokkuuji ɗiɗi walla? Hol wiyan? An neɗɗo tawa on juula, on wara, on A yaana e an, hay so on 10, hay so alaa keɗɗo ka wiyaama ya salmin jeya tan, hay so alaa keɗɗo ka. Wa aadum bi, wiyaama hay so aadum heɗaani fof. Salmina toon tan. Salmina e maleykaaji. Wa taslimatu saniyatu, salminaandu ɗimmiiru ko sunna. Naam. Wa sadisatu bi, kono ko lil maamumi de. Naam. Wa salaatu, juulde, ala rasulillahi, e nelaaɗo Allah. Naam. Sallallahu, yo Allah jokku yurmeende, alayhi, annabi. Naam. Wa sallama, yo Allah ɓeydu annabi kisal. Naam. Juulde annabi ko sunna. Naam. Wa sujudu alal anfi, naam, sujjinde hinere saɗa sujja ko sunna. Naam. Wal kaffayni, sujjinde nebbe ɗiɗi juuɗe ɗe ko sunna. Naam. Wa rukbatayni, sujjinde koppi ma ɗiɗi ko sunna. Naam. Saɗa sujja e leydi, juuɗe powo e leydi, koppi ɗi powo e leydi, hinere nde sujja, ɗum ko sunna. Wa ma tinde sujja ɗum ko farilla. Wa atrafil qadamayni, dagande pele koyɗe ma ɗum ɗo sujja e leydi ko sunna. Wa sutra, no yiɗa suuraade, li gayril ma'mum, wonande mo wona ɓaawo ɓaawo. Ene sunnina kala mo wona ɓaawo ɓaawo. Almaami e gooto juuloowo, so ɓe njuula daña ko ɓe pali yeeso maɓɓe. Almaami e gooto juuloowo, wooda ko ɓe pali yeeso maɓɓe. Ɗum ko sunna, wiyetee suuraare. Wa sutra, no yiɗa suuraare, li gayril ma'mum, wonande mo wona ɓaawo ɓaawo. Wa aqalluhu, ko ɓuri famɗude heen, bila zurumin, ko tekkeendi gaawal. Ko palata yeeso ma ko noon, ko famɗi fof wiyata woni tekkeendi gaawal. Maanaa ko haarata junngo. Ɗum ɗo wiyetee tekkeendi gaawal, so a tamin haara junngo ma. O ɗo ɗo zira'in, woni kadi njuuteendi duya. Ko famɗi fof kadi wota njuuteendi o yiɗi. So a dañi noon a ñiɓat, daro, daro ki lelra. So tawi ko ɗo ñiɓoto, ñiɓde nde ɓuri lelnude. Wa aqalluha, ko famɗi heen, ghila zurumin, ko tekkeendi gaawal, ko ɗuulu ziraa'i, ko njuuteendi dira. Ɗaahiri, tawa koko laaɓi, ko soɓi wattaaki. Zaabitin, tawa koko tabiti, ko weɗoto wattaaki. Gayri musawwisin, tawa wonaa ko sohlinta, wonaa ko yooɗi aɗa yeeɓa. Ko mbatta yeeso ma ko, tawa koko laaɓi, soɓe wattaaki. Zaabitin, ko tabiti, wonaa ko weɗoto. Gayri musawwisin, wonaa ko sohlinta, wonaa ko yooɗi aɗa yeeɓa. Wa fadailuha, ɓure juulde, raful yadayni, ko ɓamtude juuɗe, indal ihrami, to abbiraando harminirdu, hatta tuqabila, haɗe cawndoyo, haɗe tolnoyo, al udunayni, noppi ɗiɗi. Immina juuɗe ma ɗe haɗa kay. Ay, toɗo. Taw nduɗo so ari wawi naatde, o so ari wawi naatde. Walla manka ɗo, sa yii. Ko ɗo noon hattata, koto yaata. Hatta tuqabila, haa juuɗe cawndoyo, al udunayni, noppi ɗiɗi. Wa qawlul ma'mumi, mustahabbu goɗɗo o, fadailu goɗɗo o, qawlul ma'mumi, konngol ɓaawo ɓaawo, wal fazzi, gooto juuloowo, rabbana wa lakal hamdu. Gooto juuloowo wiide, rabbana, joomi amen, wa lakal hamdu, no woodan ma njettoor, ngol ɗo konngol ko mustahabbu. Wa taaminu, amnaade ba'dal fatiha, caggal fatiha. Sa janngi fatiha gayni, ko mbiyata amina ko, ɗum ne ko mustahabbu. Lil fazzi, wonande gooto juuloowo, wal ma'mumi, wonande ɓaawo ɓaawo. Gooto juuloowo so wi wala daalin, yo wiyan hoore mum amina. Ɓaawo ɓaawo so almaami wala daalin, aɗa wiya hoore ma amina. Wala yaquluha, haalata amina al imamu almaami, illa fi qiraati sirri, so wonaa ko janngi sirri. Almaami noon so feññini janngi, so wi wala daalin, ko ɓaawo ɓaawo ɓe mbiyanta mo amina. Kanko sohlaano wiya amina. So wonaa so suuɗi janngi, ɗoon ɗum wiyan hoore makko amina. Sabi en nganndaa so wi wala daalin. Ɗum woni wa taaminu, ene yiɗaa, wa taaminu amnaade, woni wiide amina, ene yiɗaa de ba'dal fatiha, caggal fatiha, lil fazzi, wonande gooto juuloowo, wal ma'mum, e ɓaawo ɓaawo. Wala yaqulu, haalata al amin, al imamu almaami, illa fi qiraati sirri, so wonaa ko janngi sirri. Wa tasbihu, subhinde ne yiɗa, fi ruku'i to jaggal koppi. Sa jaggi koppi an subhanallahi, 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 walla subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, walla subhana rabbil azim, bihamdihi. On subhinama. Wa tasbihu fi ruku'i, ene a subhinde jaggal koppi. Wa du'a, ne yiɗa du'ade, fi sujudi, e sujudu. Sa sujji ne yiɗa du'oɗa. Non. Sa subhina gayni, mbiya la ilaha illa anta, tabaraka ismuka, wa ta'ala jadduka, wa la ilaha ghayruka, wa la ilaha illa anta. Rabbi inni zalamtu nafsi wa amiltu su'an, faghfir li, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Yiɗa du'oɗa. Woni wa du'a, woni yiɗa du'ade, fi sujudi, sujudi. Wa tadwilul qira'ati, ene yiɗa juutnude janngi, fi subhi, juulal subaka. Saɗa juula subaka, jannga cimooje juutɗe, ɗum woni ko yiɗa. Wa zuhru, tisbar, tali haa rewa heen e juutde. Sa juutni subaka, tisbar manka ɗo seeɗa, kono abbo heen. Wa taqsiruha, yiɗa ko rabbiɗinde janngi, fil asri e takkusaan, wal maghribi e futuro. Juuloowo takkusaan, juuloowo futuro, ɓeeɗo ko laɓɓiɗin janngi. Jannga cimooje darɗe. Wa tawassuduha, yiɗa ko hakkille janngiino, fil isha e geeƴe. Juuloowo geeƴe noon, wota juut no feewi, wota raɓɓiɗ no feewi. Wa takunu suratul ula, ena laato simoore arwaniire, qabla saniyati, ko adii ɗimmire. Ayi, saɗa juula, simoore janngata e darnde ma arwaniire nde, yo taw ko kayre adii simoore janngata e darnde ma ɗimmire nde. Kala simoore jannguɗa e darnde ma arwaniire, so arti ɗimmire tello les, ya les. Koto ngabbitoy dow. So wonaa taw noon aɗa e anndi nde ɗo simoore kayre adii jippaade. Nde heedoyi masalan no paamirta les, kono kayre adii jippaade. Nde aɗa waawi adaade ƴeftude, cakkitoɗa wonde dow nde. Kono so ɗum alaa ke, njamirɗa ko yaa rewe tartibul musaafi he. So a janngi qul huwallahu, tello les, qul huwallahu fawi qul huwallahu binnas. Woto yaa dow qul huwallahu. Woni ko, wa takunu suratul ula, ene laato simoore arwaniire, qabla saniyati, ko adii ɗimmire. Wa adwala minha, ɓura ɗum juutde kadi. Yiɗa kadi simoore darnde ma arwaniire ko yiɗa, ko yiɗa, ko yo ɓur juutde simoore darnde ma ɗimmire. Wa adwala minha. Wal hayatul ma'lumatu, yiɗa ko mbaadi nganndaandi, fir ruku'i, to ruku'u. Ay, mbaadi nganndaandi e ruku'u, ko fonndude noorol keesi mum, fawa juuɗe mum e dow koppi mum, sara juuɗe mum e dow koppi, sara peɗeeli mum, luppita hofru muɗum. Ɗum woni mbaadi nganndaandi. Wota jippin hoore ma, woto hojjin hoore ma. Ɗum woni wal hay'atu, yiɗaa ko mbaadi almaalumatu nganndaandi, fir ruku e ruku. Wo sujuudi, yiɗaa ko mbaadi nganndaandi to sujuud. Mbaadi nganndaandi to sujuud, ko sa sujji, tiide ma sujja wujuuban. Hinere ma sujja sunnatan mu'akkadatan. Adraaful qadamayni ma ɗiɗo cujja sunnatan kal manduubi. Koppi ma ɗi cujja sunnatan kal manduubi. Juuɗe ma ɗe cujja sunnatan kal manduubi. Ɗe njaha to noppi ma to, kanje juuɗe ɗe njaha ga, aw duna zalika, walla ka tagayi. Sa sujji, juuɗe ma ɗe, ceeɓle ma ɗe, ngoɗɗito banngeeji ma ɗi. Tajniyan wasata, mbasa wifnaade a paanna, kono mbasa a nattude kan nder reedu ma. Ɗum woni mbaadi nganndaɗo sujuud. Ndi mbaadi ne yiɗa. Wal hayatul maalumatu, yiɗa ko mbaadi nganndaandi to sariya. Fir ruku'i, to ruku. Wo sujuudi, e sujuud. Wal juluusi, e mbaadi nganndaandi to jonde ne kay. Sa jooɗiima mazhab Maliki, njettina poftorɗe ma leydi. Sa jooɗtiima, njooɗtoɗa e dow koyngal ma nanal he. Sa jooɗtiima, porta koyngal ma ñaamal ngal yaha caggal. So ngal yehi caggal, worwordu jooɗo e leydi, walla takko e leydi. Ɓamta juuɗe ma e leydi, pawa e dow koppi ma sa jolaama. Sa jolaama, pawa e buye ma. To Malik fof gootum. Wadde ni hen ay ni ko gootum. Wadde ni ay ni ko gootum. Feɗendu tolnoɗo, junngo fawoɗo e boole ko gootum. Junngo fawo e boole, feɗendu yalta boowal ko gootum. Wal juluusi, mbaadi nganndaandi to jonde ɗum yiɗa. Wal qunuutu, qunuut ne yiɗa sirran kono koye suunde. Ay qunuut de ko huunde yiɗaande, kono koye suuɗde kadi yiɗa. Sa feññini ɓuuɗu a waɗi ko aña. Yiɗa ko sirran. No wayi yiɗeede ni, yiɗa kadi ko suuɗeede. Qabla ruku'i, koko adii jaggal koppi. Ɗon yiɗa. Sa waɗi caggal koppi ne yajuusu. Ko adii ne jaggata koppi, woni mbatta qunuut. Wa ba'da suurati, ko noon ne caggal simoore. Fii zaaniyati suba, koye ɗimmiri subaka tan. Sa juuli subaka, a janngi faade, a janngi simoore. Aɗa ma jaggude koppi, mbaɗa ɗum qunuut, ene yiɗa. Ene yiɗa. Mazhab Maliki ko ɗum yiɗi. Limamu Shafi'i janngata qunuutu kañum. Limamu Abu Hanifa radiyallahu ta'ala anhu janngata qunuutu. Arwande nguurndam makko, omo janngano qunuutu. Wattande nguurndam makko, o ɗacci qunuutu. Allahumma inna nasta'in. Wona aɗa juula suba. Sa ni to subi, sa juuli, a janngi sumor ko janngata. Tan janngoya ko, o ano ma jannga no moƴƴi. Wadde ha ngari no ɓuuɗo fota ko Lahdari jarta. Sa ari Asmawi ma to winda ma qunuutu. Bismillah. Ene, ɗum woni ene yiɗa qunuutu sirran e suuɗde. Naam. Qabla ruku'i ko adii janngal koppi. Naam. Wa ba'da surati, caggal noon nde cuurɗa simoore. Naam. Fi zaniyati subhi, e ɗimmire subaka. Naam. Ko subaka tan, alaa e tisbaar, alaa takkusaan. Naam. Wa yajuuzu, na dagi, ba'da ruku'i, naam, caggal janngal koppi. Naam. Ene dagi kadi jagga koppi haa gayna, hade ma sujjoyde mbaɗa ɗum qunuutu o. Naam. Ene dagi. Naam. Wa du'aa'u, a jaggitta koppi noon. Naam. Sa jaggiti koppi tan juulde ma bona. Wa du'aa'u, ne yiɗa du'aade. Naam. Ba'da tashahhudi saani, caggal tayya ɗimmo. Naam. Ay tayya ma garɗo, so yettima abdu wa rasuluhu immo. Tayya ma ɗimmo on, jokka e dowuji. Mbele o ɓura juulde. Wa yakunu tashahhudu saani, ne laato tayya ɗimmo. Naam. Aɗa wala ɓuri juulde min al awwal e gadano. Naam. Wa tayamun, yiɗa ko ñaamɗinaade bi salaami salminaaɗo. Naam. Ay saɗa salmina, assalamu aleykum nawraga. Naam. Bannge ñaamo, ɗum woni ko yiɗee. Naam. Assalamu aleykum. Liɓirde gaade woni ko yiɗee. Wa tayamun, ne yiɗa ñaamɗinaade bi salaami e salmina. Wa tahriku sabbabati, ne yiɗa dillinde yennirdu ndu, fi tashahhudi e tayya. Ay feɗeendu ma ndu ɗo, ndu kaɓirteɗa ndu, mbaɗa hen addiya. No mbaɗɗa e fof. Ene yiɗa. Wa yukrahu liltifatu, ne aña lemnude, fi salati e juulde. Aɗa juula, a lemnana. Wona yeccitaɗa fof funnaange de, alaa ɗum haram, ɗum bonnat juulde. So becce ma ngoppi funnaange tan, juulde ma bonat. Ko lemlemnude ko nii tan. Ko ɗum woni ko aña. Wa taghmidul aynayn, ne aña meernude gite ma. A muɓɓaani, a feertaani. Ene dagi saa'i ko hari muɓɓa gite ma. So wela peerta, ko raymi. Gite lelli. Aɗa mañ maña tan. Ɗum ne aña, ɗum ko liggey. Wal basmalatu, bismaango. Wa ta'awudu e uudaango. Fil fariidati, ne aña ɗo farilla. Juuloowo farilla noon. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Ko huunde añaani. Yaadaani. Farilla yaadaani uudaneede e bismaneede. Kamɓe mbaɗi ɗum ko geɗal janngoowo, ɓe mbaɗa ɗum ko geɗal juuloowo. A'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Ɓe mbaɗi ɗum, jeyi ɗum ko janngoowo. Juuloowo jeyi a'uudu billahi, bismillahir rahmaanir rahiim. Ɓe ceerndi hakkunde juuloowo e janngoowo. Janngoowo uudoto bismo, ɗum ko geɗal janngoowo. Juuloowo jeyaa uudaade e bismaade. Wal basmalatu, bismaango ne aña. Wa ta'awudu, uudaango ne aña. Fil fariida, ɗo farilla. Wa yajuuzaani, ɗiɗɗi ne dagi fi nafli, naafila. Naafila noon ne dagi a'uudu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wal wuquufu, ne aña daroraade ala rijlin waahidatin, koyngal gootal. Wadde tonngol loƴel, immina ngal ɗo koyngal dattoro gootal, ne aña ɗo juulal farilla. Naafila noon so juuti, ene dagi pour fooftaade. Kono farilla noon, ene aña. Alaa itidaalu, a fonndaani terɗe ma. Heen tergal nana ŋabbi ngal, aɗen telli. Itidaalu fukkiima ɗo wonno farilla. Sa immini heen gootal, a tonngini heen gootal, a oppi itidaalu biyanooɗo o. Ɗum woni ko e wol wuquufu ne aña dartoraade ala rijlin waahidatin, koyngal gootal. Illa an yatuula qiyaamu, so wonaa darnde makko juuɗo waɗi lor. Ɗo nden tagi o darro gootal. Waqtiraanu rijlayhi, ne aña sinnondirde koyɗe mum. Neɗɗo ne juula waɗa ni koyɗe makko ɗiɗi ay ni, ene aña. O sinnondira koyɗe, ene aña. So tawi ko ni ko takkondirde, ɗum wiyetee ko dammul qadamayni ni. So tawi ko ni mbadduɗa, ay. Sa waɗi ni ko iqtiraanul qadamayni. Ɗiɗi fof noon ne ngaña. Dammul qadamayni ne aña woni waɗde ni. Iqtiraanul qadamayni ne aña woni waɗde ni. Woni waqtiraanu rijlayhi, ne aña sinnondirde koyɗe mum, alaa ko haali kay fiinondirde koyɗe. Alaa ko haali ni. Dammu ni ne aña, takkondirde ni ne aña, iqtiraanu ni ne aña, ni kam haala mum haalaaka. Wa ja'lu dirhamin, ne aña waɗde tanka, aw gayri, walla ko wonaa tanka, fii fami hunuko mum. Aɗa juula, ƴetta mbuuɗu, Walla ƴefta masalan feggere, walla ƴefta ñaayre mbaɗa hunuko ma. Wona noon ko muccete, wona tangalere, wona ko ñaamete. Ala, ko hunde nde ngannduɗaa yoori ne wi koŋ. Muccetaake ne moɗe, sonna muccatno koye bonnata julde ma. Sonno ko waɗi ndiyam ne moɗe, bonnata julde ma. Sonno ko miskineɗo ƴakke, bonnata julde ma. Ala, muccetaake kay, moɗetaake, goyde hunuko ma tan. Hattama janngude Fatiha ene aña. Woni wa jaalu diramin na aña wadde tanka, aw gayri walla ko wona tanka, fi fami hunuko noon. Wa kadhalika ko noon, kullu ma yusawisu, kala ko ne sohlina wona aña, fi jeybi, wona e poos makko, aw kummihi, walla e junngutte makko, aw ala zahari, walla womba e keeci makko. Hunde fof jinninoore, a so kala sooyi pawaɗo, sa fo ene tello aɗa artira, sa fo e aɗa nawta, ene aña. Walla boom ka bambuɗo hunde e keeci ma, won ko bambuɗa, ene jindinma ne aña. Wona wambunde ko so ene jindinma. Won ko wone e poos ma, wona wonde hunde e poos ma, ko ɗum sohlinma. Ɗum woni ko aña. Sa fo ɗum senglat, sa fo ɗum dillat, sa fo ma mbattani, sa fo ma jagga. Way ko wadde sonde e poos mum. Sa waɗi cole e nder poos ma, han jinte sa a jaggato ɗo yaltude. Sa waɗi kanjare nder poos ma, aɗa tukko ene sengla, aɗa immo ene sengla, wonta ma jagga ne aña. Wa kadhalika ko noon kullu ma yusawisu, kala ko ne sohlinamo fi jeybi e nder poos makko, aw kummi walla e junngutte makko, aw ala zahari walla e keesi makko. Wa tafakkuru, ne aña mijitaade, fi umuri duniya, kafeeje aduna, tafakkuru mijitinde hoore mum. Fikru men o ne aña, kono ko tafakkuru ɓuri añeede. Miijo arande ma nde tan, ɗum a riddat. Ɗum ne hakkindi. Aan noon miccinde hoore ma e geɗe aduna, ɗum woni ko aña ko. Aña ko ko miccinde hoore mum. A tafakkuru mijitaade nde ko ɗum woni ko aña. Miijaade nde tan a addaani, araani, ɗum ne aña ko ɗum ne hakkindi. Ɗum woni ko ɓurma doole. Aan noon miccinde hoore ma e geɗe aduna woni ko aña. Wa tafakkuru e mijitaade fi umuri duniya, kafeeje aduna. Wa kullu ma yushghiluhu, ene aña kadi kala ko ne sohlinamo, anil khushu'i, ga kulol Allah, fi salati, e juulde. Kala ngannduɗaa ɗum ɗo usta kulol ma Allah, so ɗum miijo, so ɗum ndaarande, so ɗum hettande. Aɗa juula, wonko ngonɗaa heɗaade, ene woɗɗitinma kulol Allah. Aɗa juula, gite ma wonko ñanta e mum, ne woɗɗitinma kulol Allah. Ɗum fof ne aña. Sa ndaarat ɗum, sa hetti ɗum, e ɗum aña. Aɗa juula, kollina koɗa bannge, walla misayine koɗa bannge, ene aña. Aɗa juula, aɗa wujja gite ma, aɗa ndaara télé, walla aɗa ndaara wona photoji, ene aña. Wa kullu ma yushghiluhu, ne aña kala ko ne sohlinamo, anil khushu'i, ga kulol Allah, fi salati, e juulde. Faslun, keerol, lis salati, ne woodani juulde, nurun azimun, annoora mawde. Annoora juulde ko annoora mawde. En haɗa terɗe wofde Allah. En haɗa ɓernde yidde goofi Allah. So annoore nde ƴellitiima e ɓernde, ɓernde yiɗta goofol. So ƴellitiima e terɗe, terɗe yiɗta wofde. Woni lis salati, ne woodani juulde, nurun azimun, annoora mawde. Allah wiyatno tabaraka wa taala, inna salata tanha anil fahshai wal munkari. So wonde annoora nde de, ene waɗa noon. Kono juulde meere nde watta noon. Kiri maru tucce ɗo, ɗum watta noon. Ko so wondi annoora nde, en haɗa ɗum. Lis salati, ne woodani juulde, nurun azimun, annoora mawde, tashruqu bihi, ene jalbira annoora nde, qulubul musallina, ɓerɗe juulooɓe. Juulooɓe no wiirani ɓerɗe maɓɓe ene jalbira nden annoora. Wala yanaluhu, heɓata nden annoora noon, illal khashi'una, so wona hulɓe Allah. Allah wiyata noon, qad aflaha al mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Ɓe ngoni maldaaɓe juulde ɓe. Wala yanaluhu, heɓata annoore nde, illal khashi'una, so wona hulɓe Allah. Wadde fa idha atayta ila salati, sa ari e juulde, fa farriq qalbaka, ɓolɗin ɓernde ma, min ad-dunya, e aduna, wa ma fiha, e kala ko woni aduna. Sa ari e juulde hankadi ne, kala haaju mo ɓernde ma addi wi fatam. Kala miijo ɓernde ma addi wi fatam, mi gayna. Ɓernde waɗa ko addunande ma geɗe, kala ko addi wi ala yaafo mi gayna. Fattam ko nani gayna. No tawɗo maɗa looto ni, mbiyata fatam mi yalta. Tawɗo maɗa taarde, mbiyata fatam mi yalta. Tawɗo maɗa ñaama, mbiyata fatam mi yalta. Saɗa juulane, kala ko miijo arma wi fatam mi gayna. Woni fa idha atayta ila salati, sa ari e juulde, fa farriq qalbaka, ɓolɗin ɓernde ma, min ad-dunya, e aduna, wa ma fiha, e kala ko woni aduna. Washtaghil, soklir, bi muraqabati mawlaka, tombaade kalifa ma, alladhi, on kalifa, tusalli, mbo aɗa juulana, li wajhi, jaati mum. Woni muraqaba ko tombaade Allah, way kono Allah nana arani, way kono an aɗa yaha toon ni. Yo haqqille ma woni ɗum. Mo njuulanta o, fiɓe ɓernde ma ngonɗa ko yaa toon, aɗa ndaara Allah. Walla mbaɗa e ɓernde ma, Allah ene ndaara ma, omo na fayto ma. Saɗa tijji yaade to mawɗo, wonno nde poɗɗa waade. Saɗa tijji mawɗo nana ara, ne jogii no poɗɗa waade. Kele ko mbaɗɗa de moƴƴi. Wastagil, soglir, bi muraqabati mawlaka, tombaade kalifa ma, alladhi, on Allah, tusalli, mo aɗa juulana, li wajhi jaati. Ɗum wiyete ihsan, ɗum woni moƴƴingol. Haqqille ma yo wone Allah nana ara, walla min mbeɗa fayto. Ɗal sikke wona yenaneede joomi ko jiiɗo ma. Hay sa yiyaani mo, diine ɗi tati ngortata. Wa taqid fi anna salata, juulde, khushu'un, ko kulol, wa tawadu'un, e jankinaagol, lillahi, wonande Allah, subhanahu, mo senaade woodani, aɗa yankinoroo Allah, bil qiyami, daragol, wo ruku'u, e duggugol, wo sujude, cujjugol. O wi ko wiyetee juulde ko, firi ko hulde Allah. Ko wiyetee juulde ko, firi ko ƴankinanaade Allah. Jankinaagol ngol noon, ko e daragol he. Jankinaagol ngol noon, ko e dugdugol he. Jankinaagol noon, ko e cujjugol he. Ɗum woni golle, masalan, no paamirta militaire waɗanta patron mum ɗe, woni sali en. Woni golle heefereeɓe ɓaleeɓe mbaɗanto laamɗo en ɓe, so ne calmini en, tukkoyo leydi, haa ɗeɓa sujjude. Faami? Ɗum ko Allah ɓuri haaldude heen. Wa taqid fi anna salata, juulde, khushu'un, ko kulol, wa tawadu'un, e jankinaagol, lillahi, wonande Allah, subhanahu, mo senaade woodani. E aɗa yankinoroo Allah, bil qiyami, daragol, wo ruku'u, e dugdugol, wo sujude, cujjugol. Wo ijlalun, ko mawningol, wa ta'zimun, ko mawningol, lahu, wonande Allah. Juulde woni ko hollude jalalullahi, manngu Allah e azamatullahi. Mawnugol Allah ngol daro e ɓernde ma. Manngu Allah ngu daro e ɓernde ma. Wo ijlalun, ko mawningol, wa ta'zimun, ko mawnugol, lahu, wonande Allah. Aɗa mawnira Allah, bi takbiri, kabbiraaɗi, wa tasbihi, cubinaaɗi, wa dhikri, duwawuuji e wirduuji. E nder juulde, Allahu akbar ko mawninde Allah. Subhanallahi ko mawninde Allah. Eey. Subhana rabbil ala wa bihamdi ko mawninde Allah. Duwawuuji nduwoɗɗaa ɗi ko mawninde Allah. Qur'aana njanngata o ko mawninde Allah. Ciwo njanngata ɗe ko mawninde Allah. Woni wa ijlalun, ko mawningol, wa ta'zimun, ko mawningol, lahu, wonande Allah, bi takbiri, kabbiraaɗi, wa tasbihi, cubinaaɗi, wa dhikri, e jangtawol, woni wikko. Tawde ɗum ɗo fof noon ne rendi e juulde, anne fa hafiz ala salati, ren juulde ma nde, fa innaha, a yi juulde, a'zamul ibadati, ɓuri mawnude e dewe Allah. Allah rewora ko foti e juulde. Kala ko Allah rewora ko juulde ɓuri mawnude. Fa innaha, juulde, a'zamul ibadati, ɓuri mawnude e dewe Allah. Wala tatruki shaytan, woto ɗaccu Iblisa noon, yal'abu bi qalbi, ne fijira ɓernde ma. A Iblisa, sa wi aɗa juulde tan, o yawa ɗo sorko nder ɓernde to. Omo adda ma kulla laalaaɗe, caakaneeje, bolle puyɗeeje tan. Woto ɗaccu o fiya ɗo, kala ko addi yaltin, ɓerɗa boowal. Haa e dow geɗal Allah tan, tabaraka wa taala. Wala tatruki shaytan, woto ɗaccu seyɗaane, yal'abu bi qalbi, ne fijira ɓernde ma. Wa yashghaluka, omo sohli ma an salati, ga juulde ma. Hatta yadmisa qalbaka, haw mersita ɓernde ma nde. Wa yahrimaka, o haɗ ma, min lazzati, dakamme, anwari salati, annoraaji juulde. En mbino, li salati nurun tashuqqu bi qulubul musallina. Ɓerɗe juulooɓe ne jalbira ɗum. Hay sa rentaaki, a juulat, o haɗa ɓernde ma nde jalbira ɗum. O faddora ko ɓernde ma nde juulde nde. Woni wa yashghaluka, o sohlin ma, an salatika, ga juulde ma, hatta yadmisa qalbaka, o mersita ɓernde ma, wa yahrimaka, o haɗ ma, min lazzati, dakamme, anwari salati, gonɗo e annoraaji juulde. Wadde fa alayka, mi wagginiima, tinno, bi dawamil khushu'i, e duumaade kulol Allah fiya e juulde. Tinno saɗa juula, tuggi kam ne kabbirɗa haa calminɗa, ko famɗi fof wonde kulol Allah kam. Tawde nguurndam ma ɗam fof tuma a wondude heen, kono tuggi Allah fof fa assalamu aleykum, tinno wonde kulol Allah. Fa alayka, mi wagginiima, bi dawamil khushu'i, e duumaade kulol Allah fiya e juulde. Fa inna, juulde so wondi e façon ŋaaji mbimami ɗi, tanha, en haɗa anil fahsha'i, ga gañaaɗi, wal munkari, e geɗe bonɗe. So tawi aɗa juulde no mbimami, suɓo e nattirde kala ko ɓuri. Fittan ma o tawi wonande. Fa innaha, juulde so juuldaama no fotiri ni, tanha, en haɗa anil fahsha'i, ga gañaaɗi, wal munkari, e pankare. Ɗum noon, bi sababil khushu'i, ko sabi kulol Allah fiya gongol e juulde ngol, wona juulde nde tan, wona habbirde nde tan, ala, ko kulol Allah ngol addata. Fasta'in billahi, ɗum ne kadi wallino Allah, ñaago Allah ballal, yo Allah walle e hulde ɗum. Fasta'in billahi, wallino Allah. Innahu Allah, khayru musta'ani, ɓuri moƴƴude kala ballinaaɗo. Kala mo aɗa wiya yo walle, Allah ɓuri. Ɗum noon ñaago Allah ballal. Fasta'in billahi, wallino Allah. Innahu Allah, khayru musta'ani, ɓuri moƴƴude e ballinaaɗo. Faslun, keerol, bis salatil mafrudati, ene woodani julde farlaande, sab'atu ahwalin, alhaaliiji jeeɗiɗi, tu'adda alayha, julde koye ɗin tottete. Kala julde farilla ene jogii alhaaliiji jeeɗiɗi, ene jogii façon ŋaaji jeeɗiɗi, koye ɗin julde nde tottete. Ko noon julde nde waɗirte. Bis salatil mafrudati, ene woodani julde farlaande, sab'atu ahwalin, alhaaluuji jeeɗiɗi, murattabatin, deggondiraaɗi e waɗɗaade. Tu'adda alayha, julde nde totte e majji. Arba'atun, nayi, minha, e alhaali jeeɗiɗi, alal wujubi. Heen façon ŋaaji nayi noon, tottirɗo nde koko waɗɗi. Wa salasatun, tati goɗɗi ɗi, alal istihbabi, ko yiɗeede. Reggondirɗi wondi ko yiɗeede. Fallati ɗin alal wujubi, gonɗi e waɗɗaade. Awwaluha, gadano majji, alqiyamu, ko daraade, bi ghayri istinadin, ko aldaa e ɓaaraade. Waɗɗi juuloowo to bannge alhaali, ko ɓaawo aɗa waawi daraade, daroɗaa a ɓaggaaki, a nangtaaki. Alaa ɗo ɓaggiɗaa, alaa ɗo tuggiɗaa. Ɓaggagol noon to sere ko ɗiɗi fof. So a ɓaggii becce ma ka ɓaggiiɗo, so a ɓaggii keeci ma ka ɓaggiiɗo, so a ɓaggii walaw ma ka ɓaggiiɗo, so a ɓaggii walaw ma ngo ka ɓaggiiɗo. Ko a ɓaggoraaki yeeso, a ɓaggoraaki caggal, a ɓaggoraaki sawnduuji. Ka deliɗo cot. Ɗum waɗɗi kattanɗo. On alhaali woni baɗɗiiɗo wonande kattanɗo. Ɗum woni falleti alal wujubi, ɗi e waɗɗaade ɗi. Awwaluha, gadano majji, alqiyamu, ko daraade, bi ghayri istinadi. Humma, so ronki alqiyamu ko daraade, bi istinadi, wonde e ɓaaraade. Sa ronki on alhaali egga, alhaali dewɗo heen o, ƴeewa saɗa daro ɓaaroɗa. So ni mbaawruɗa, ɓaaroɗa ni njuula. So ni ɓaaroɗa ni njuula. So ni ɓaaroɗa ni njuula. So ni mbaawɗa ɓaaraade, ɓaaroɗa ni njuula. Aɗa dari kono aɗa ɓaari. Kala no ɓaaruɗa, darɗa, ɓaaroɗa, rewi e daraade wasa ɓaaraade. Ko wujuban noon kanko to makko. Summa, so ronki ɗum ɗo pop, o egga kadi aljuluusu, o faata e jooɗaade, bi ghayri istinadin, ko aldaa e ɓaaraade. A tawi daraade nde ko amnata, wonaa daraade ɓaaraaki nde, wonaa daraade ɓaaroonde, alaa ko mbaawɗa bannge darnde. Ɗum noon ƴeew jooɗaade a ɓaaraaki kam. Ɗum waɗɗi ma. Ƴeew jooɗɗa ɗum tawa alaa ɗo ɓaariɗa. Summa, sa tawi ɗum ne waawa wonde, telloɗa aljuluusu bi istinadin, njaha jooɗaade ɓaaro. Ƴeew sa jooɗoto ɓaaroɗa saɗa waawi, so ni, so ni, so ni, kono ƴeew jooɗaade kam ɓaaroɗa kadi. Faam. Ay, kanko ɗiɗo alhaaliiji ko baɗɗiɗi reggondirde. Etaade mi sellaani tan, leloɗa ɗum alaa heen. Mi sellaani tan, njooɗɗa ɗum alaa heen. A sellaani, daro saɗa waawi, eto. Sa ronki, daro ɓaaroɗa noon, daro ɓaaroɗa. Sa ronki, jooɗa ɓaaraaki. Sa ronki, jooɗo ɓaaroɗa. Kono kanko mi sellaani tan, mi juuldi jonde, julde ma ko bonde. Immorɗa taw ko daraade wasa ɓaaraade. Ko ɗum waɗɗi wujuban, ndewnaani daraade ɓaaro. Wujuban, sa ronki paya jooɗaade wasa ɓaaraade. Baawɗo jooɗaade ɓaaraade, so jooɗiima ɓaariima kanko julde ma bonat. An ke sa jooɗiima tan kadi a waawno jooɗaade tan kay, kono mbaɗɗa kadi ɓaaraade e nder ɗum walla e ɓala. Te sa jooɗiima alaa ko waɗan ma, kanko a juulaani. Ɗum woni fattartibu, reggondirde, bayna hadihil arba'ati, hakkunde ɗiɗo nayi, alal wujubi, koye waɗɗaade. Ida qadara, so hattani, ala halatin, e façon mina e ɗi, ko salla o juuldi bi halatin façon duna lesdi, fatala salatu, julde makko bonat. Sa waawi dowro a faye les les o, julde ma bonat. Aɗa waawi daraade a ɓaaraaki, a ɓaariima, julde ma bonat. Aɗa waawi daraade ɓaaroɗa, a woppi a jooɗiima, hay sa ɓaaraaki julde ma bonat. Aɗa waawno jooɗaade a ɓaaraaki, ceɗɗa jooɗiɗa ɓaariɗa, julde ma bonat. Tartibu, reggondirde, bayna hadihil arba, hakkunde ɗiɗo nayi, alal wujubi, koye waɗɗaade. Ida qadara, so hattani, ala halatin façon mina e ɗiɗo, wa salla bi halatin, o juldi façon duna lesɗum, batala salatu, julde makko bonat. Wa salasatu lati, ɗin tati, alal istihbabi, gonɗe yiɗe. Tati ɗi on jiɗaaɗi ɗi. Hiya ɗum an yusalliya, ko nde juulata al ajizu, donkuɗo, ala hadihi salasati. Kono noon ko ala hadihil arbaati o foti wiide. Tawde ɓennuɗi ko nayi, ko donkuɗo ɗiɗo nayi, wona donku ɗiɗo tati. Tati kay ko ɗi paaɗen ɗi, nayi ko ɗi ɓennuɗen ɗi. An yusalliya, ko nde juulata al ajizu, donkuɗo, ala hadihil arbaati. Ɗiɗo nayi almazkurati kaalaaɗi. Kaalaaɗi ɗi ko nayi. Wonaa tati. Ko donkuɗo nayi ɗi. O juula ala jambihil aymani, bannge makko ñaamo goo. Summa so ronki alal aysari nano ɗiɗi. Summa ala zahari o addo tati. Ɗiɗo ngoni tati. Daraaɗe ɓaaraake goo, daroo ɓaaroo ɗiɗi, jooɗoo ɓaaraake tati, jooɗoo ɓaaroo nayi, ɗiya kay ko nayi. Al ajizu an ala hadil arba, ko donkuɗo ɗiɗo ne, wonaa donkuɗo ɗiɗo tati. Kaalnuɗi ko nayi. O juula ala jambil aymani bannge makko ñaamo. Yiɗaa ko leloro ñaamo juula. Summa so ronki ala aysari leloro bannge nano juula. Summa so ronki ala zahari o leloro keeci makko. Ajjo. Kono ɗiɗo noon kam ko yiɗa tan. Baawnooɗo leloraade ñaamo, lelori nano, hatta julde makko sellude. Baawnooɗo leloraade ñaamo, sali ajji, hatta julde makko sellude. Kono ɓuri yiɗeede kam ko saɗa waawi leloraade ñaamo ni, hoore ma faya ga. Lelorɗaa ni ngona juulde. So ñaamo ngo waawa, mbatta ni. Hoore nde fayi to koyɗe paga, lelorɗaa e nano heen. Sa ronki on sa ngajjoɗaa. Saɗa ajjo ko hoore ma yaata hirnaange, koyɗe ma njaa funnaange. Saɗa ajjo ɗon, wonno hoore ma funnaange de, koyɗe ma njaa hirnaange, ka dumtiɗo funnaange. A juulaani de. So de juulta ko lelɗe, ko hoore ma yaata hirnaange, koyɗe ma ɗe kuccita funnaange. Gajjotooɗo juuloowo ko noon juultata. Hoore nde a waɗat ni ajjoto yaa hirnaange ga, koyɗe njaa funnaange. Ko so koyɗe kucciti funnaange, woni a hucciti funnaange. Kono hoore nde so hucciti funnaange, ka dumtiɗo funnaange. Woni an yusalliya ko nde juulata al ajizu donkiɗɗo. Ala hadi salasa ɗi tati almadkura. O juula ala jambil aymani bannge ñaamo yiɗeede. Summa so ronki alal aysari nano yiɗeede. Summa ala zahari o rewna e keeci. O tartib noon kam wona baddi. Wadde o wi fa in khala, so luundiima fi salasati, e ɗiɗo tati cakkitiiɗe, lam tabtul salatu, julde makko bonta. Ɗe so weñiiɗe ala bas. Wal istinad, ɓaaragol allazi ngol taɓɓuru bi, ngol ne boniri ɗum salatul qadiri, julde kattannooɗo ala tarki ɗaccu ɗum. Huwa allazi, ko ngol ɓaaragol yasqutu, ngol neɗɗo ne saamira ene fukkoro bi sujudi e saamde ɗum. Ɓaaragol kaɗagol ngol noon, wonande mo fotaani ɓaaraade. Ko ɓaaroɗaa e huunde haa ɗo ngannduɗaa so ɓeydita yano. Ko ngol ɓaaragol woni kala mo. Kala mo fotaani ɓaaraade. So a ɓaari huunde haa ɗo ngannduɗaa so ɓeydita yano, an julde ma boni. A ɓaarata ko e huunde. Kala noon ko ɓaarata, so koye ɓalal a heedi e ɓalal, ƴefta dol ma fof mbatta e ɓalal a dari. Almaami ne janngata an a dari. Kono ay ɗo ngonɗaa ɗo, so ɓalal ngal yehi tan ka jahoo, an a juulaani. An a juulaani de. Woni wal istinadu allazi ngol ɓaaragol. Tabtulu bi ngol ne bonir ɗum. Salatul qadiri julde kattannooɗo. Ala tarki e ɗaccuɗo ɗum. Wallazi ko ngol ɓaaragol. Yasqutu ngol neɗɗo ene fukkoro. Bi sujudi e pukkagol ɗum. Wa in kan so laatiima la yasqutu o fukkotaako. Bi sujudi e pukkagol ko o ɓaari ko. Fo makruh ngol ɓaaragol naña. Jooni noon aɗa hattani aɗa selli, kono tan a ɓaariima e ɓalal he. Kono ɓaaragol ngol noon ko a takki heen tan de. Hay so e tagdira sen kodiri ngal yani an a yanata, ko aɗa takki heen tan, alaa ɗum woni ko ani heen. Noon hay takkaade sappeeji ɗi fa waɗa ɗum. Ha? Doole makko. On waawi takkaade haa kono taw wattaani haa doole makko. Ɓaaraade e takkaade wona ko, aɗa waawi ñosde e ɓalal he, kono ka daɗi o cin. Hangal, yo kucciti mo funnaange. Poso nde ɗum tiiɗe, hay to, kanko hoore makko tan wotayte, e banque tama ruttira funnaange, so gayni ngartira mo. Wona ko baɗanteeɗo fof. Mewɗo ko waɗantee fof, ko immintee, ko lelnetee, ko joƴƴintee. En kucciti mo funnaange tan enen, enen yimɓe makko ɓe, enen kucciti mo funnaange. Jooni noon kaalɗaa jogii problème mawɗo, ɓay won hôpital ɓe, ɓee ɗo jogii problème mawɗo, mawɗo, mawɗo. Ñande fof potnoo ko rokkeede mo darni so dawa to. Wonaa to salligaaji ma, wonaa to juulɗeele ma, fof no en ñawi, Yalla yaafo mo, yaafo, hokka ɓe jam ɓe njalta boowal. Kono toon to hôpital to, sariya alaa to. Ɓe fof heewɓe maɓɓe ko addanteeɓe kaajere taamo ko fotɓe salligaade. Kamɓe fof, heewɓe maɓɓe ko juulɗooɓe lelɗe ene mbaawi immaade. Kamɓe fof, heewɓe e teemedere wonɓe toon ɓe, ɓe ngondaaka. Heewɓe maɓɓe. Woɗɓe kadi njiyata ɓuri bonde, ɓuri jalnaade fof. Woɗɓe ɗo ɓe leli ɗo, ɓe ngaddante ko hayre, haade fof e tiinde, taw ɗo ɓe mbaawi immaade. Amaani mo njoɗɗa ɓaaƴa, hayre adde, leydi adde aɗa sujja heen. Onon njoɗɗa e ɗum. Leydi egge pour aɗa sujja heen. Ɗum sariya anndaa ɗum. Hay eggude leydi e ɓuuɓri a ngadda aɗa sujja heen, sariya añi ɗum. Alaa ko ari ko aan leli hayre adde, ko e hayre cujjata. Hayre sujjataake. Ko muskila mawɗo ɓe jogii, ɓe jogii tan sariyaaji ɗi ngannduɗaa gooto waawaa faam. Ñawɗo leydi ko sellaani, yo addane korel walla addane leer, o salligine. So mo tawi o waawi salliginaade, o salligoo, so o waawaa, ngadde mo leyɗe goɗɗo, o salligoo heen. So ino o waawaa salligaade walla o jogii ñaw mo, ko maayre o taamoo. So o waawaa, taamnoo mo, onon taamnoo mo. Mem noon juuɗe, memanoo mo juuɗe ɗe, taamnoo mo. So juulde yonti kadi yo juul. Baawɗen daraade yo hakkunde daro o juula. Mo waawaa yo jooɗo, so jooɗiima yo ɓaaƴ. Baawɗo sujjoyde yo sujjoy. Baawɗo tellaade daɗugel yaa leydi yo tello. La yasihul fardu illa bil ardi. Illa noon in nazala yusalli iman, fal yusalli iman nden alal firashi. So tawi so tellima no ɓaaƴa, ko ngoppee mo dow o ɓaaƴa. Kono so tawi so tellima o sujjude, tellinee mo o sujja. Hay seeɗa gooto rewaaka hôpital, hay seeɗa gooto alaa dow. Seeɗa yettaaki hôpital. Gooto fof kono waawata kattan, ene anndira, ene waawata waɗa. Ceerno, leliiɗo noon no sujjirta? No? Leliiɗo. Leliiɗo. Alaa, sujjata ɓaaƴat. Leydi sujjata, ko baawɗo jooɗaade sujjata. Kala mo waawaa immaade tawi ko leydi on ɓaaƴat. Ko to ɓe ngaddu haayre ɓe takka e makko, yo ɓaaƴir hoore makko nde ruku e sujuudu. Haayre addoytaake aɗa sujja heen. Neɗɗo sujjata ɗo leliiɗo. Leydi a tawoyat ɗum, leydi tawataama. Wa amman nafilatu, so tawii ko naafila noon, fa yajuuzu, ene dagani, lil qaadiri alal qiyaam, kattanɗo daraade, an yusalliya, nde juulata naafila o, jaalisan, ne woni jooɗiiɗo. Naafila kam, hay baawɗo daraade waawi juulde jonde. Alaa, haɗaaka. Illa tan noon daraade ɓuri. Ɓural darnde e naafila ɓuri jonde. Kono kam wonaa wonde so tawii a jooɗiima ene bonna. Wonaa wonde ma waɗe tartiibu bayna haadil arbaati. Alaa, ɗum alaa e naafila. Wa amman naafila, so tawii ko naafila, fa yajuuzu, ne dagani, lil qaadiri alal qiyaam, kattannooɗo daraade, an yusalliya, o juula naafila o, jaalisan, mo jooɗo juulde jonde. Heddii noon, wala wuna woodani, nisfu, feccere, ajril qaa'imi, baraaji dariiɗo. So tawii o kattanɗo, omo waawi, o welata no jooɗi. Jooɗiiɓe so keɓii 100, kanko heɓata ko 50. Dariiɓe so keɓii 100, o heɓata ko 50. O fotta e maɓɓe noon kam de. Tawde wonaa ronkere joƴƴini mo. Mo ronkere joƴƴino e dariiɗo fof ko gootum. Kono mo ngannduɗaa ene hattani, wokki tan, aam tan jooɗi, ko feccere baraaji dariiɗo o dañi. Wa yajuuzu, ne dagi, an yadkhulaha, o naata e naafila, jaalisan, ko o jooɗiiɗo. Wa yaquuma, o daroyo, ba'da daalika, caggal toon. Naatira e naafila jonde, jokkitira darnde. Ɗum kam ni ɓuri, a immiima e ko lohi, a fayi ko toowi. Nde naataade ko jonde naatirɗa. Njuulɗa e darnde, aɗa jooɗi, nde jokkitirɗa darnde. Ɗum boom ɓuri yiɗeede. Aw yadkhulaha, ma o naata e naafila. Qaa'iman, omo dari, ene dagi. Wa yajlisa, o jooɗo, ba'da daalika, caggal toon. No. Ene dagi kadi, masalan, no paamirta. O naata e naafila darnde. O jooɗoyo heen darnde ko darnde, darnde wonde ko jonde. Ɗum noon heɓoto ko tawa nde o naatde o anniyaaki e dara. Hay batte o anniyaaki. O fuɗɗo heen darnde e darnde. So woodi o woppi jokkitira jonde. Tawde alaa ko annino ene wooda ni. Kono noon immiima e alhaali dowro o faate les les. Kono ene wooda ni. E on masala noon, illa an yadkhula. So wonaa o naatira e naafile bi niyyatil qiyam, anniya daraade fiha e naafile, ɗon de fa yamtani'u julusu, natti jooɗoyaade ba'da daalika caggal. So wonaa nde o naata nde o naatirnoo ko na anniya daraade. So tawii wonaa ngantu en haɗa o jokkitira jonde. Oɗo kala jokkitiri jonde tan ko ngantu. Kono wele tawata jonde sellantaako. Faslun. Yajibu, ne waɗɗii, qadaa'u, yoɓde, ma fi zimmati, ko woni e daande, min as-salawaati, e juulɗeele. Kala ko ndeweɗaa e juulɗeele, million juulde, 100 juulde, juulde wootere, juulde fof foti ka joɓoowo tan. Juulde kañum alaa yaafuya. Ta tan ndeweɗaa ɗum ko caggal nde juulde waɗɗii ma, no foti fof ka joɓoowo. Haa so kaaddi balɗe ma a yoɓat tan. Yajibu, ne waɗɗii, qadaa'u, yoɓde, ma fi zimmati, ko woni e daande, min as-salawaati, e juulɗeele. Wala yahillu, dagaaki, at-tafriidu, welsindaade, fiha, e juulɗeele. Juulɗeele, so a rewaama ɗumen, welsindaade dagaaki. Reweede nde kam, aan Allah anndi o mbaɗɗa haa ndeweɗaa. Kono yoɓde nde kam, woto welsindo yoɓde. Aan daande ma ede arata. Wa man salla, mo juuli, kulla yawmin, kala ñalawma noon, khamsata ayyaamin, juulɗeele balɗe joyi, fa laysa bi mufarridin, o wonaa belsiniiɗo. Mbiɗen no rewrani kanko, annda o rewa juulɗeele keewɗe. Ɗum kam en nganndaa. Kono bannge yoɓde to noon, en mbiya mo ɗo welsindo yoɓde nde. Yo tinno watta hakkille makko yoɓde nde, o gaynaade makko maayde. O wi to bannge joɓgol to noon, neɗɗo mo ngannduɗaa ñande fof omo juula juulɗeele balɗe joyi. Farillaaji 25. Omo yoɓa. Ko rewetee ko noon neewde, farillaaji duuɓi 2, duuɓi 3. Ñande fof o juula farillaaji 25. Julleeji 20, woni farillaaji balɗe 5. Oɗo so maayi gaynaani welsindaaki. So woodi wonde belsiɗo kono nde o reweteende. Kono wa amma joɓgol ko waɗi kaddi baawɗe makko. Sabi ñalawma faa sa juuli farillaaji 25, ƴette farillaaji 5 ɗi woni 30 farilla, ɗon neɗɗo waawi hande. Sabi neɗɗo waɗa juulat joyi ɗi jontuɗi ɗi. Aɗa juula kadi 25 ɗi ndeweɗɗa ɗi, woni 30 farilla e ñalawma. Sa juuli farilla 30 e ñalawma noon, a natti wonde belsiɗo. Allah anndi kay no ndewroɗa kono yoɓde ka kam sa maayi a timmina ala felletaaki ɗum. A wiyataake a tinnaki ala tinni. Wa man salla, mo juuli, kulla yawmin, kala ñalawma, khamsata ayyamin, julɗeele balɗe 5, falaysa bi mufarridin, o wona belsiniiɗo. Wa yaqdiha, omo yoɓa farillaaji ala nawi ma fatal, e fodde ɗi paaturi. Ay saɗa yoɓa noon, ƴeewata kono ndewreɗa. Kala no ndewroɗa ko noon joɓirta. In kanat hadariyatan, sawi ko ɗi hadariyankooji ko ɗi tawaaɗi, qadaha, o yoɓa ɗi, hadariyatan ko ɗi tawaaɗi. Wa in kanat safariyatan, sawi ko ɗi ɗanniyankooji, qadaha, o yoɓa ɗi safariyatan ko ɗi ɗanniyankooji. Ƴeew no ndewroɗa ni tan. So ndeweɗa koye ɗanngal, saɗa yoɓa ustaaɗi. So ndeweɗa koye taweede, saɗa yoɓa timmina. Sawa'un, ne foti, kana o laatima hinal qada'i, ɗo joɓgol ɗo fi hadarin koye taweede o woni, aw safari walla koye ɗanngal woni. Tesketaake ɗo o yoɓata nde. Nde o yoɓata nde kam, so o yiɗi o wona tawaaɗo. So o rewaani koye ɗanngal tan o ustat. Nde o yoɓande, so o yiɗi o wona ɗanniiɗo. So o yoɓaani koye taweede tan, so o rewaani koye taweede tan o timminat. Tesketaake nde o yoɓata nde, teskete ko holno rewrata. Woni sawa'un foti kana o laatima hinal qada'i, nde waktu joɓgol fi hadarin koye taweede o woni, aw safari walla koye ɗanngal. Wa tartibu na waɗɗi reggondirde, baynal hadiratayni, hakkunde tawaaɗi ɗiɗi. Non, ene waɗi. Aɗa rewe juulde. Non, wonde yonti. Ne waɗɗi ya juulde reweɗɗa nde, juula oɗo. Wa bayna yasiril fawaiti. E hakkunde seeɗa paatiiɗo. Ma al hadirati, wondude e tawaande. On tartibu wajibun, ko baɗɗiɗo ma al zikru nde siftor. A rewe julɗeele seeɗa. Wona ɗiɗi, ala, a rewe tati nayi. Wona oɗo e goɗɗo, ala. Wona jontuɗi. O yonti juuleede, o yonti juulde, wona on. Ko yontude juuleede wootere ndeweɗɗa. Ɓennuɗe paatiiɗe keewɗe. Won waktu yonti jooni, kono won seeɗa ndeweteɗa. Fodde nayi, fodde tati. Ene waɗɗi ya reggondir, woni ya julɗe to, nde ngara e oɗo. Julɗe po a ngayna haa laaɓa, nde ngara e oɗo. Woni o bayna yasiril fawaiti, seeɗa paatiiɗo, ma al hadirati, wonde e jontuɗo. Wajibun ne waɗɗi ngal deggondiral, ma al zikri, so ene wonde e siftorde. Salawatin julɗeele nayi, fa qalla e ko manki ɗon, sallaha, yo juul julɗeele ɗe, o reweteeɗe, qabla al hadirati, ko adi jontuɗo o. Waktu yonti, aɗa rewe julɗeele nayi walla tati walla ɗiɗi, ɗum wiyete koye siru. Tuggi tati, haa yetti ɗiɗi, haa gootel wiyete koye siru. Ay aan so waktu yonti, hawri aɗa rewe tati nayi, yoɓ ko ndeweɗɗa ko haa ngayna. Njuula jontuɗo o. So yiɗi noon nde ngayta taw jontuɗo o ɗum yawti. Ala ɗo to woni ɗum. Tata ko e siru, juuli e siru. Woni wa man kana alayhi, wa man kanat alayhi, mo defi ɗum, mo rewete arba'u salawatin, julɗeele nayi fa qalla e ko manki ɗon, sallaha, yo julɗe o rewete ɗe qabla al hadirati, ko adi jontuɗo, walaw kharaja waqtu, ha so waktu yonti o yawta. Wa yajuzu al qada'u, ene jogii joɓgol fi kulli waqtin, kala waktu. Ene jogii nde nafletaake, kono alaa nde yoɓetaake. Joɓgol kay, waktu fof ne yoɓe. Nde naange fuɗata, naange mutata, almaami ne hutbina, alaa nde yoɓetaake. Fof ne yoɓe. Wa yajuzu al qada'u, ene dagii joɓgol juulal farilla, fi kulli waqtin, kala waktu. Wala yatanaffalu, naflata, man alayhi al qada'u, mo woni e mum joɓgol. Neɗɗo mo ngannduɗaa ene rewe, gaynaani, aan naafila defaaki. A rewe farilla, a yoɓaani, mbiya aɗa naafila. Aɗa ma gattude, rew ko joɓeɗɗaa. Wala yajuzu, woni wala yatanaffalu, naflata, man alayhi al qada'u, mo joɓgol defi mum. Wala yusalli duha, o juulata feññaange. A rewe farilla, a yoɓaani, aɗa yaha aɗa juula feññaange. Ɗum wattaaki. Wala qiyamu ramadana, wona naafilaaji ramadana. A rewe feññaange, a yoɓa, a rewe farilla, a yoɓaani, a juulata feññaange, a juulata naafilaaji koorka. So yimɓe na naafila, aan a juulaani futuro taw, ala, ala, ala. Aan a naafila taw. Yaha juula futuro ndeweɗɗa ko taw. Yaha juula geeƴe ndeweɗɗa, hono ma aɗa naafila juul farillaaji ɗi taw. Wala qiyama Ramadana, wona nafilaji lewru koor. Wala yajuzu lahu, daganaaki mo kanko deweteɗo farilla, illa shafu, so wona safa wal watru e watri. Wona nafilaji noon daganiɗi mo. Omo rewe farillaji, so juuli geeƴe, omo wawi uddude safa witra o gayna o yoɓa. Hay somo rewe farilla, hatta julde safa witra. Wal fajru, rakat al fajri kan rewede farilla fukkata ɗum. Wal iidani, kummirɗe ɗiɗi, julde koorka e julde taske, rewede farilla fukkata ɗum. Wal khusufu, julde nangede nange, rewede farilla fukkata ɗum. Wal istisqa'u, julde yarninado, rewede farilla fukkata ɗum. Hay sa rewe farilla, aɗa waɗi ɗiɗo nafilaji, ɗiɗo kam ne cella. Kono nafilaji goɗɗi ɗi deweteɗo farilla wattaji. Ɗiɗo nafilaji daganni. Wa yajuzu, e dagi liman alayhimul qada'u, ɓe woni mumen joggol, an yusallu jama'atan, nde juulata dental. Reweteɓe ha heewi. On ngoni dental. On yimɓe 10 ɗon ndewe, onon fof on juulani tisbar. Tisbar ɗo ɓenni, en dagi mbaɗon dental joɓon. On juulani takkusan hanki. Onon fof mbaɗon dental, on ɓe juulani ɓe joɓon. Yoɓoɓe ne mbaɗa dental. Wa yajuzu, ne dagi liman alayhimul qada'u, ɓe woni mumen joggol, an yusallu, nde ɓe juulata jama'atan dental. Iza stawat salatuhum, so julde maɓɓe foti kay. Nde ndewerɗa nde e nde rewetede fof foti. Onon fof ko tisbar hanki, walla ko tisbar hecci hanki. Fof foti. Wona noon an ko tisbar hanki, kamɓe ko tisbar hecci hanki, onon on ndewdirta. Iza stawat salatuhum, ko so julde maɓɓe foti. Wa man nasiya, mo yejjiti, adada ma alayhi, fodde limore ko defimo, minal qada'i, joggol, salla adadan, yo juul limore, la yabqa ma'ahu, heddotta ko e makko sakkun sikki. Neɗɗo mo ganduɗa omo rewe kono anda ko rewete ko. O anda ko tati, o anda ko nayi, o anda ko joyi. Nde ɓernde wiye ko tati, nde wiye ko nayi, nde ɓernde ko joyi. O anda tan dal. Yo juul ha o yenane ɗo so ɓurtani kam mankani. Yo yaha jeeɗiɗi, jeetati. Omo andi kam yettaki ɗon. So tawi kadi ko jeeɗiɗi, jeetati, yo yaha 10. So tawi kadi ko 10, yo yaha 15. Ko omo yenane kam ɗo kay so ɓurtani mankani. Wa man nasiya, mo yejjiti, ma alayhi, fodde ko defi minal qada'i, joggol, salla adadan, yo juul limore, tawa la yabqa ma'ahu, heddotta ko e makko sakkun sikke, omo yenna timmi.